Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hara mi weltori seena on nani. Ah, inchallah, inchallah. Naam. Rahmatullah. Yo laawol kisal ɗo de, haray men salmini on nokku bee ko wonirɗon. E haray no anndirɗen non e jumaare bee, haray en fottay ka radio ɗo e oɗo leer, e inviten seefuɓe men tedduɓe, haray ɓe anndintina en fii diina men kan. E haray hannde kadi, alhamdulillahi, haray ko seefuɓe men tedduɓe woni ko invituɗen ɗo. Haray ɓee ɗo non ko Oustaz, ko ɓe ma Diallo, haray ɓee ɗo ko ɓe meɗen Lagine, Dalaba, Booje, ko ɓe iwi, haray non ɓe ɗuuɗike ka meɗen Gine, ɗuuɗike, kono Allah no waɗi arsike maɓɓe nini Liberia, e donc haray min inni ɓe ko saɗi ko tooli ka radio Laawol Kisal. E haray assalamu aleykum, saabe min wattini ko ɗon e seedeejo moɗon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, mi salmina on salminaangol Islam, e haray ɗe yetta Allahu subhanahu wa ta'ala mo e denndaangal neemaaji makko ɗin fof ko neemini e dow meɗen. Haray Allah subhanahu wa ta'ala no neemini e dow meɗen neemaaji ɗuuɗuɗi ko goɗɗo waawataa kontugol. Ko ɓuri mawnugol e ɗin ɗon neemaaji fuu ko neema oo ɗoo diina Lislaam. Kaa ɗoo diina Lislaam, si Allah subhanahu wa ta'ala neeminirii kaa ɗoo goɗɗo, haray Allah subhanahu wa ta'ala neeminii mo ko ɓuri mawnugol e neemaaji ɗin fuu. Waɗi non, si en ndaarii hannde e nder aduna on, en taway no woodi yimɓe ɗuuɗuɓe tawata hara Allah subhanahu wa ta'ala arsikaari ɓe naatugol ka Lislaam. Bal hay ko ɓe yimɓe ayɓe Lislaam, taa ko ɓe haɓooɓe Lislaam. Taa so a ndaarii hakkunde maa e ɓen ɗon, a ndaaray hella ka aduna tawa e baŋŋeeji ɗin fof hiɓe ɓuru ma. Ɓe ɓuru ma ka, si ko pinal haray ɓe ɓuru ma, si ko janngugol ko yowondiri e piiji aduna tawa ɓe ɓuru ma, si ko doole hiɓe ɓuru ma, piiji ɗin fof majji hella ka aduna tawa ɓe ɓuru ma. O taway ko honɗum waɗi haa an Allah subhanahu wa ta'ala suɓi ma, waɗu ma julɗo, waɗu ma juuloowo, waɗu ma ko ɗum woni jokkoowo kaa ɗoo diina. Taway wonaa wonde ko doole ma, wonaa wakkilaare ma, hay e fus, ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri ɗum ɗon fof ko moƴƴere makko tun, tun ko aldaa hay e huunde. Si en ndaarii ɗoo jooni, masalan, adden misal, si tawii hara jooni baraaji, ko innetee kon hara ko ɓuri e fanɗude e baraaji ko golletee ka diina Lislaam, ɗum si en saama e mbuuɗi wallinaama. Woni yo yimɓe ɓen adondir ƴettugol ɗum, no gasa ndaaraa e jamaa ka wonɗaa ɗon, tawa an a heɓataa ɗum ɗum few. Si en ndaarii jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, masalan, wonde raka'atal fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Darɗe ɗiɗi juulteeɗe ɗen, si subaka on juulee, ɓe maaki no ɓuri moƴƴugol aduna e ko woni e aduna kon fof retti muuɗum. Bi maana, si baraaji majje joddi ko ɗen ɗon jogii kon, mooɓindiraama, waɗaama feere, denndaangal ko woni kon e aduna on, e aduna on fof gila ka aduna fuɗɗi haa lanni, waɗaama feere, taway ko woni e ɗen ɗon kon no ɓuri ɗum ɗon fof retti muuɗum mawnugol. Jooni non, gila on tigi fuɗɗi juulude, ko raka'atal fajiri jelu goɗɗo juuli. On tigi anndaa ittiri ɗum ɗum. Ɓe maaki, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar." Ɓe maaki, "Ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams." Ɓe maaki ɗii ɗoo konnguɗi nayi, wi'ugol, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Ɓe maaki, "Ko ɗum ɗoo ɓuri lan, ko ɗum ɗoo mi ɓuri yiɗugol, denndaangal ko naange ƴawi, ƴelliti e hoore mum kon fof retti mum." Bi maana, si tawii hara naange nge fuɗi, ko yere honto naange fuɗata e muuɗum? Ko naange yalti e mum kon fof, immorde e cuuɗi, immorde e bauxite, e kaŋŋe, e jaaman, immorde e jawle, e ko ɗum woni e bitikaaji, e magasinji, kala denndaangal jawle, ko woni e hoore ɗum ɗon kon fof, si waɗaama feere moƴƴere e baraaji e njoddi, ko woni e wi'ugol subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, waɗaama feere taway ɗii ɗoo konnguɗi no ɓuri ɗum ɗon fof retti muuɗum. Jooni noon, si en ndaari ɗo, ɓurɗo jogaade jawdi e nder aduna on, si en ndaari, en calculi, en piisindiri hakkunde ɗum ɗo, moƴƴere koni kon e ɗiɗo konnguɗi nayi, so on tigi woli Allah subhanahu wa taala jaɓanii mo ɗi, piisindiraama e ɓurɗo jogaade jawdi e nder aduna on ɗo, a ndaaray tawa ɗum yaada hay ko fotta, bi masalan, ko fotta e abbere zarra. Won noon, si naange yalti, ko yere honto naange yalta e muuɗum? Ko ɗum waɗi haray kaa ɗo diina l'islam, so Allah subhanahu wa taala newnanii goɗɗo, o woni julɗo, yo anndu haray himo jogitii ngalu moolanaangu, haray noon mo duwa anndugol hara o majjaaka ngun ɗon ngalu, o wakkiloo, o reena ngun ɗon ngalu, o ayna ngun ɗon ngalu, o weltora ngun ɗon ngalu, ko Allah subhanahu wa taala o waɗani mo e ndee ɗoo moƴƴere. E si en ndaarii jooni, masalan, ko on tigi anndirta, yo on tigi anndu wonde ko moƴƴere Allah tun Allah subhanahu wa taala waɗiri mo julɗo. Si en ndaarii ɗo jooni, masalan, wano julde subaka, ndaara tawa ɗo mawɗo, hara ko nayeejo, ronkuɗo, immoroowo kara han, o fina jemma, o immoo, o juula, o jantoo innde Allah, o toroo Allah subhanahu wa taala, o juula rakaatal fajiri, o juula subaka. Yi'a neɗɗo hara ko aaden jogiiɗo doole suka, hattirɗo e wonde suka, maa ɗum si ko suddiiɗo ko hatti wonugol sagatalaaku makko, tawa so o waalike subaka on hewtii, tawa suddaare makko nde yonataa hay kilo gooto, hay feccere kilo, ñoƴƴay mo ɗon haa naange ngen fuɗa, tawa o juulataa subaka on. Ko honɗum senndiri hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo? Est-ce que oo mawɗo immiiɗo ko ɗum woni juuli? O rewi Allah subhanahu wa taala, o juuli subaka, o juuli rakaatal fajiri, o ɓattii e joomi makko, est-ce que on ɗon no ɓuri moƴƴugol oo ɗoo? Ko ɗum woni, bi maana, est-ce que on ɗon no ɓuri jogagol doole oo ɗoo suka? Wallahi, o ɓuraa jogaade doole oo ɗoo suka. Kono non, ko fii honɗum waɗi kanko immii, oo ɗaa immaaki juuli? Ko moƴƴere ko Allah subhanahu wa taala moƴƴi e makko, okki mo, pagori mo nden ɗon moƴƴere. Ko ɗum waɗi, hara eɗen haani yettugol Allah subhanahu wa taala ko hatti, yaani yettugol Allah subhanahu wa taala ko tiiɗi. Annden kaa ɗoo diina l'islam, ko Allah subhanahu wa taala tun moƴƴori e meɗen, o waɗi en julɓe. No woodi hannde miliyonji yimɓe, taa ko yimɓe kala ka ndaarirɗaa ɓe. Si ko darnde hara ɓe jogii, si ko ŋari hiɓe jogii, si ko jawdi hiɓe jogii, si ko pinal hiɓe mari, si ko anndindireede, si ko doole fof ɓe jogii, kono tawata hara piiji ɗin fof Allah subhanahu wa taala no okki ɓe, kono o okkaa ɓe, ko ɗum woni naatugol e kaa ɗoo diina l'islam. Bal Allah subhanahu wa taala waɗa ɓe taa ko ɓe ayɓe hay kaa ɗoo diina l'islam, taa ko ɓe haɓooɓe l'islam, haa ñande ɓe maayi, ɓe maaya tawata on tigi teddungal ko o joginoo anna kon fof, ñande o maayi taa ko aaden malkisaaɗo, tawa fowtere makko nden fof peretti muuɗum, fowtere makko nden fof, teddungal makko ngal fof ko haa ñande nawnaare mayre nanngi mo. Miijitee neɗɗo hara sey hara fowtere makko nden fof, haa ko ñande o nawni nawnaare mayre, ko nden ñande o sakkitoode fowtere makko nden. Ila nden ñande haa hannde kadi fowtere lannirii mo. Haray ko oo ɗoo heɓi anna kon, haray ko honɗum nafi mo? Si en ndaarii masala wano Fir'awn, e Fir'awna o ɓuraaɗo e huɗeede ɓiɓɓe Aadama ɓen, ɓiɓɓe baaba Aadama ɓen, ko duuɓi jelu gila o maayi? Gila ñande o maayi haa ni himo letteede. Allah subhanahu wa taala inni, "Annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa ashiyyan." Yiite ngen hiɓe weeɓitee e magge bimbi e kiikiiɗe. Si en ndaarii wano Fir'awna ɗee ɗoo mofte, Abu Jahalin, gila o maayi waɗii duuɓi 1400 e goɗɗum fewndo ɗoo. Haa ni gila ñande o maayi ko e lette woni. Wan non Nela sallam no seedanii mo wonde ko aade yiite. Jooni non ko haa honde tuma o lettetee? Ko abadan lette ɗe lannata. Jooni ko wuurnoo kon e ɗan ɗon ngurndan aduna, timmaano gasa hay duuɓi 100 ko wuurnoo kon. Ko neemini ɗon kon fof ko honɗum nafi mo? Hay fus nafaari mo. Hay e huunde nafaari mo. Jooni ko honɗum waɗi Abu Laha, yani on no Abu, ko ɗum woni Abu Jahal, ko jeyaaɗo Qurayshiyankooɓe ɓen, jeyaaɗo e yimɓe, yani leñol suudu Nelaaɗo nden, sallallahu alaihi wasallam, yani leñol Nelaaɗo ngol, sallallahu alaihi wasallam, ɓurɓe teddude, ko ɗum woni e leƴƴi ɗin fof, ko Qurayshiyankooɓe ɓen ɓuri teddude. So ndaari on Abu Jahal, on Abu Lahabi, Abu Lahabi ko bappiraawo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Si tawino hara o jaɓuno Lislaam, harayno ko jeyaaɗo ɓurɗo teddude e banu Aadama. Kono ko honɗum waɗi haa kanko o ronki jaɓugol Lislaam? Oɗo Abu Jahal, o woni Fir'awna ɗee ɗoo mofte, tawi ko Qurayshiyankeejo. Bilalul Habashi, tawi ko jeyaaɗo, ko wonanooɗo maccondinaneede, yani maccondinaneede oɗo jaɓi oɗo Lislaam. Allah subhanahu wa ta'ala teddini mo haa Nelaaɗo sallam maaki wonde, Bilaali, ko honɗum wonɗaa e gollude? mi yii hiɗa, yani mi yii lan naati aljanna, mi nani hiɗo teppe yeeso am, mi ndaari mi tawi ko an Bilal. Ko honɗum e senndiri hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo? Wallahi ko senndiri hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo fow ko moƴƴere Allah nden subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala suɓii Bilaali, moƴƴi e makko, okki mo peewal Lislaam, o daranii kaa ɗoo diina, o muññi, Allah subhanahu wa ta'ala ɓanti mo, okkori mo oo ɗoo darja. Ɓee ɗaa ɗiɗo Allah subhanahu wa ta'ala hayki ɓe, woppi ɓe, yani ɗayɓe ngal ɗoo peewal ɓe ronki feewude, ɓe jeyaayi e yimɓe malkisaaɓe, tata hara ko malkisagol ko tata hara maloore alaa ɓaawo ɗum ɗon. Ko ɗum non waɗi haray julɗo on, si tawii hara o wonii Allah subhanahu wa ta'ala arsikii mo kaa ɗoo diina, haray mo haani reenugol diina makko kan. Mo haani wattugol hakkil e diina makko kan, o annda wonde ɗum ɗoo ko ɓuri mawnugol e ko o jogii kon fof retti muuɗum, ko ɓuri jogaade valeur e ko o mari kon fof, ko ɓuri seerugol prix e ko mari kon fof, piiji ko o jogii kon fof, ko kaa ɗoo diina Lislaam. Si kaa ɗoo diina Lislaam moƴƴirii mo, hay so heɓaare hay fus ka aduna ɗoo, hara o heɓii ko ɗaɓɓetee kon fof. Si kaa ɗoo diina Lislaam bonirii mo, Allah subhanahu wa ta'ala dandu en kala tawde Allah subhanahu wa ta'ala tawi diina makko kam moƴƴaari, haray wallahi kala ko heɓi aduna ɗoo haray ko zéro, haray ko sama kala on tigi jokki. Ko ɗum non waɗi haray e yewtere men nden, ko wonɗen e wowlude hannde, ko wonɗen e findinde, ko fii yoga e ko julɗo waɗɗii fiɓugol e piiji, fiyakuuji diina Lislaam, tentii non ka zamaanu meɗen hannde, yoga e ko julɗo o waɗɗii fiɓugol e diina makko kan, tentii ka zamaanu meɗen hannde, tawi yimɓe buy no welsindii fii ɗum ɗon, imma hara ɓe anndaa woni, maa hara hiɓe anndi, ɓe waɗi welsindaare e muuɗum. Diina men Lislaamu kan, ka diina ka Allah subhanahu wa ta'ala jonni en, ko o kaa ɗoo diina woni diina Allah kan subhanahu wa ta'ala gila annabaaɓe ɓen fuɗɗaa neleede haa sakkitiiɗo neleede Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal ko kaa ɗoo diina woni diina e yimɓe asama ɓen fow, bi maana diina ko malaa'ikaaɓe ɓe rewirta Allah kon fow, e ko denndaangal kala ɓattoroowo Allah subhanahu wa ta'ala, ko kaa ɗoo diina o ɓattorta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Woni diina kan ka Allah subhanahu wa ta'ala ko Lislaam. Diina annabaaɓe ɓen fof retti muuɗum ko gootun, ko diina woota. Ko kan wona rewireede Allah subhanahu wa ta'ala ka leydi woo e ka kammu woo. Ko woni tun ko shari'aaji ɗin, shari'aaji ɗin woni ko serti. Bi maana no waawa hara enen no juulirten non, ma waqutu ka juuleten ɗon, hara wonaa no moftammaaji heddiiɗi ɗin juulirta. Ma enen no hoorirten non, ma ɗum ñalɗe ka hoorten ɗon, e mbaadi no hoorirten non, no ɓen no hoorirten, hara no serti seeɗa. Kono fof retti muuɗum, faandaare nden ko wootinɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa mo gooto, jaɓa diina makko kan fow, hara wonaa jaɓugol goɗɗum, acca goɗɗum. Waɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon, rento e ko Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi kon. En anndi ko sabu salagol ndee ɗoo huunde, sabu salagol ndee ɗoo huunde, waɗugol ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon, acca ko o haɗi kon, salagol ndee ɗoo huunde, ko ɗum halki Iblis. Ndaare Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo yo sujjan baaba Aadama, o mawnintini, onni wonde kanko mo ɓuri baaba Aadama moƴƴugol, ɓay kanko ko yiite o tagaa, waɗaa ko e loopal tagaa, ɓay o mawnintini ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala huɗi mo, o jeyaa e ɓurɗo huɗeede, bal o woni imaamu ɓe Allah subhanahu wa ta'ala huɗi ɓen, woɗɗini e yurmeende makko nden. Sabu salagol yamiroore wootere ko joom makko yamiri mo. Jooni non, julɗo on, si o ndaari kanko ko yamiroore jelu ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo, o woni salaade. Ko ɗum waɗi hara diina men kan, ko diina ko ɓuri mawnugol tawa e diina kan ko finnde nden, ko diina fiɓugol. Diina men kan, a waawataa gollugol diina kan fow, shari'aaji ɗin fow. A waawataa gollugol ɗi fow. Ko wakkiliɗaa ko, ko wakkiliɗaa, ko woni kon ka diina fow, a waawataa gollude fow. Kono non, kala ko ari ka diina ko yo a fiɓu fof resti muuɗum. Shari'aaji diina ɗin, si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtaama, bi ma'ana aayeeje Qur'aana ari e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewtaama, ɓe yamiraama, kamɓe mofte ɗen ɓe yamiraama, lasili on, ko kamɓe e mofte ɗen fow yamiraa. Kono sa yamirooje goo no ara ton, hara ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiraa, e wonɗo e alhaali sifa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woniri non. Bi ma'ana, wano si en ndaari aayeeje arɗe ɗen fii hiddeeji ɗin, hiddeeji ɗin wano si goɗɗo wujjii yo junngo ngon taƴe, maa so o waɗii zinaa yo o fiɗire kaaƴe haa o maaya, e maa ko nanndi e ɗum ɗon, si goɗɗo warii goɗɗo yo ware, ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtaama ɗum ɗon, nden ɗon ñaawoore, kono nden ɗon ñaawoore wanaa julɓe ɓen fow yewtaa si'ingol nden ɗon ñaawoore. Bi ma'ana ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtiraa ɗum ko wonde ko o hooreejo e hooreejo julɓe ɓen. Bi ma'ana ko waɗɗii waɗugol hidde. Si goɗɗo waɗii zinaa, sey hara o jommbaari. E finde ko Tata hara ko joni jamanu no hani fiɓugol ko wonti yaada e ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. E no wolirɗen ɗo ni wiwɗen, Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni ko tagi tagore nde fo mayre, moƴƴini ko tawata hara e wone sabu gurdam ɗam moƴƴa ka hoore leydi ɗo. Hara wi ɗon golluɗo hunde nden on, moƴƴinɗo hunde nden on, sincuɗo hunde nden on, hay piiji wonaɗi inventé de ɗin fewn ɗo ka Allah ɗo, haray ko non ɓuri andugol no hunde nden gollitirte. Ko kanko ɓuri andugol no hunde nden gollitirte. Joni noon Allah subhanahu wa ta'ala kanko sincuɗo tagore nden on, o tippini deftere, o inni piiji ɗin ɗi fop majji, o ɓangini toon ko honno gollitirte, fiyo an no wawa moƴƴude. Joni noon tagore nden fof jama o acciti nden ɗon deftere ko o tippini. Ɓe ƴetti goɗɗum ngo ɓe gollitiri, ɓe tawi noon kadi ɓe nangi noon kadi ɓe haɓɓi wonde tagore nden moƴƴay ɓuttu waɗa e hoore leydi ndi. Se ndaari hannde ko tumbondire jelu wona waɗeede fiyo bano Adama hettu hakke e nder aduna o. Ko mottondire jelu, ko mojoɓe jelu fewndo woodi e nder aduna on, wonɗe littude, wonde yo ɓiɗɗo Adama o hettu hakke mum on. Kono se ndaari fewndo ɗo, en taway bano Adama on ko ɓuri jaasude hettugol hakke e hoore leydi ɗum fof fewndo ko bano Adama. Onnon hanki mi ndaari, mi jentike hanki journal, ɓe woola masala, ɓe yewtano Lagine, wonde mawba no yalti toon nokku goo, kono tawi yimɓe ɓen annda mawba. E jooni noon yimɓe ɓen no haa no hulɓinaata jama o yahu waramba, sabu ko ɓe annda. Kono jooni ɓe immini, ko ɗum woni délégation ko yaha toon fii ko hewa mawba mban, raɗo mba haa martana ka yimɓe ɓen toon hara, yimɓe won toon hara mawba mban waraaka. Jooni ko kullum gootum be ka, bet ka borore kun ɗo yalti, ko jama yahata hiwa kun ɗon fiya kun raɗe hara ko waraaka few, ko mawba. Si kun maayi hay fof, hay gooto lorrotaako hay huunde. Jooni noon se ndaari e nder Lagine masalan, ñande o ñande e nder hitaande nden ko njelo wona wareede e nder leydi ndin. Tawi no ɗuuɗi. Se ndaari e nder anno fof ko njelo wona wareede. Jooni woodi nokkeeli ko ka kulle reena, tawata ɗum no huunde memataaɓe. Ko fii on ɗum no addi ɗum ɗo fof, ko tawde sariya Allah on no waali, o alaa ka gollitireede. Jooni noon, an julɗo on, ko honɗum woni place ma, ko honɗum woni darande ma e oɗo, ko ɗum woni oɗo sariya Allah subhanahu wa ta'ala. Wi'uɗen wonde piiji goo no woodi wona an fawa. Si goɗɗo wujji taƴugol makko junngo ngon, ɗum wona an fawa ɗum. Ko laamu ngun fawa ɗum. Si goɗɗo wari yo o warte, ko laamu ngun fawa ɗum. Kono noon fiɓugol wonde ko ɗum ɗon haana waɗeede, haray ko on tigi haani, haray no waɗɗi kala julɗo fiɓugol ɗum. E ɗen anndi no ari ka Qur'an, aya tati no arondiri ka Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i ka Suratul Ma'ida, "Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, humuz zalimuna, humul fasiqun." Ayaji ɗe hikkondiri, kala mo ñaawiraaɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala tippini kon, haray ko ɓen ɗon woni fasiqiiɓe ɓen, e ko ɓen woni heefaraaɓe ɓen, ɗoggo inni, kala mo ñaawtiraaɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala tippini kon, haray ko fasiqiijo, kala mo ñaawtiraaɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala tippini kon, haray ko tooñoowo. Jooni ayaji ɗen tati, wiɗen haray fiɓugol julɗo o wonde ko sariya Allah on dowa ñaawitireede, haray ko waajibi e makko. Karama goɗɗo e firi oɗo aya ɓe inni, si tawi hara neɗɗo o fiɓi wonde no dagoo ñaawitirgol, hara wona sariya Allah o. Ma ɗum hara on tino fiɓi wonde jama on no suɓindina ñaawirgol sariya Allah o, ma ɗum accugol ɗon ñaawirgol sariya Allah o, hara fof no fota. Ma o fiɓi wonde ene ko ñaawitirgol, ko wona deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo o sallallahu alaihi wasallam, tawi mo fiɓi wonde ɗum ɗon haana ka ñaawitireede. Kala ko ñaawitira, hara wona ɗum ɗon ko fenaande, haray on ɗon neɗɗo ko julɗo fasiqiijo. Ɗo ano julɗo on ɗo yarde beere, waɗa zina, ñaama ko ɗum woni riba, kono hara mo fiɓi harmugol nden ɗum huunde. Haray ko bakkatu e bakkatuuji njani woni ko on tigi jogii. Amma noon hay si on tigi alaa ñaawitirde sariya Allah on, sey hara mo fiɓi wonde e no sella sariya goo ko ñaawitire, hara wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala tippindi kon e nelaaɗo makko on, hay so o alaa ñaawitirde, hara wonaa o julɗo. Si tawi hara himo jogii ganndal, hara wonaa neɗɗo majjuɗo, njanɗuɗo e leydi ka diina l'Islam, masalan, alaa. Ko ɗum waɗi haray ko waajibi e kala julɗo fiɓugol wonde haanaaka ñaawitireede e leydi Allahu ndin, si wonaa sariya Allah on. Wondi kala kadi ko ñaawitira e hoore leydi ndin, kala ko gollitira sharia gollitiraaɗo e hoore leydi ndin, hara na sharia Allah on, haray ko meere, ko fenaande, kadi ittata problème, kadi solvata problème. No wiirɗen ni. Jooni noon enen hay si ko enen tigi ɗen anndi en jaɓataa ɗum. Jooni adden ɗo misal, masalan, goɗɗo darna ɗo jooni suudu, ma o darna ɗo galle, ma waɗa ɗo kompa moolanaaɗo, hara ko waɗa piiji ɗin ɗi fof majji nder ton. Kala ko banu Aadama hatonjini waɗa nder ton. O ƴetta yimɓe, o honna ka nder ton, tawa hay fus ɓe hatonjina e yaltugol ka yaas, kala ko ɓe faalaano nder ton. O ara o moƴƴinana ɓe sharia, o inna ko ni wonirton nder gaa ɗen. O waɗana ɓe luwaaji ko ni wonirton nder gaa. E ɓe wonɓe nder ton ɗen, ɓe ndaara ɓe tawa kala kanko ko o yamiri maa ko haɗi har haccati maɓɓe alaa e muuɗum. Si goɗɗo goo ari waɗi luwa ton, tawa ko ɗum ɗon ɓe gollitirta. Est-ce que on tigi jaɓay ɓe wona nder ton? Est-ce que kanko e maɓɓe ɓe fottida e hoore ɗum? Wallahi ɓe fottata e hoore ɗum ɗon. Jooni noon enen ko honno wonirten tawa en, ko honno enen jaɓirte wonde Allah subhanahu wa taala adday en e ndii ɗoo leydi? Waɗen denndanangal ko hatonjinɗen e leydi ndin kon, ta en jaɓata ñaawitirde sharia makko on. Sikken enen wonde enen Allah subhanahu wa taala en fotta e hoore ɗum, yani en e welda e hoore ɗo, weltanto e hoore ɗum ɗon. Jooni mi yaddanan en ɗo misal gootal. Enen fof hiɗen anndi ko wona e foofeede kon, fewndo ko wonɗen e foofude kon. Ɓaara ɓe inta kon al oxyde carbone, oxygène on ko wonɗen foofude kon. E jooni, si tawii no hara Allah subhanahu wa taala ɓay o tagii leydi ndin, o sanki ɗum ɗon e hoore leydi ndin fof, kala ka yahuɗaa a naɓorta. A ƴettata, haɓɓata ɗum e sawdu, a watta ɗum e saaku, a watta ɗum e miran, a watta ɗum e bidon, hun naɓora. Kala ka yahuɗaa ɗum no waɗe e hoore leydi ndin fof, a foofay ka wonɗaa ɗum wo. Yiyete lan si tawii no hara jooni, ko ko wona e foofeede, hara ɗum ko yahete ɗum demande ka woɓɓe. Ɗum soode, waɗe e conteneur, adde dédouané, yaltine, yeeye yimɓe ɓen si ɓe foofa. Yiyete lan kono jamaa wuurirayno. Est-ce que jamaa waawi wuurude? Jooni, yiyete lan hara seeno hara masalan jooni hara ko ɗum ɗon ko pays goo jogii ɗum ɗo woni servude ɗum ɗon e honno e leydi goo. Si ɓen ɗon waɗiino luwa e ndin ɗon leydi, ɓe jaɓay ka ɓe jaɓata? Hara ko ɗum ɗon tun ɓe woni servude. Est-ce que ɓe jaɓay? Wallahi ɓe jaɓay. Kala ko ɓe waɗi e hoore maɓɓe, ɓe jaɓay. Jooni noon hara wonaa ɗum ɗon tun. Ndiyan ko wonɗe yarde kon ko Allah subhanahu wa taala waɗi. Leydi ko wonɗe yarde ɗon ko Allah subhanahu wa taala waɗi. Jemma e ñalorma kanko waɗi. Naange en piiji ɗin ko jogii ɗen kon fof resti mum kanko waɗi. Jooni noon ko honno Allah subhanahu wa taala waɗirta sharia e hoore leydi ndin, tawa en jaɓataa noon sharia sikke wonde enen Allah subhanahu wa taala welday. Ko ɗum waɗi hara julɗo on no haani fiɓugol, nde mo hoota ka Allah subhanahu wa taala o fiɓa, wonde hay pus haanaaka ñaawitireede e hoore leydi Allaahu ndin, si wonaa sharia Allah on. Kala kadi ko ñaawitiraa e hoore leydi Allah ndin, hara wonaa sharia Allah on, haray ko meere, haray kañum kadi wonaa goonga, haray ko tooñe won nder ton ɗen. Kadi waawataa ittugol problème, waawataa ittugol, ko ɗum woni solvugol problème. Haray on tigi no haani fiɓugol ɗum ɗon. Jooni noon, si en ndaarii wano hannde fewndo ɗo ka jamaa on fewndi ɗo, ko noon lan faala finndingol nde ɗo toɓɓere, hay e nokkeeli goo ko tawata hara ko leyɗe lislaamu nun, anndiranooɗe lislaamu, wowlayɓe ɗemngal ngal Quraana tippi e mum ngal fewndo ɗo hannde. Neeɓaari, mi ndaari ko gite an ɗen kadi mi nani, nowru an ɗon kañum kadi mi naniri yoga e hooreeɓe ndin ɗon leydi hino woola, inna wonde ko intee kon ndondi, lizzakari mislu hazzil unsayayn, wonde ɗum ɗon ittaama ka maɓɓe ton. Wonde sino roneede, si goɗɗo maayii ronugol ngol, gorko no jogii geɓal suddiiɓe ɗiɗo, wonde ɗum ɗon alaa. O parce que wo rewɓe ɓen hino tooñeede, haray noon kamɓe ko ɓe darotooɓe littugol e ko rewɓe wonaa tooñeede kon. Bi maanaa ko ɗum ɓe waɗi wonde wo lislaamu no tooñi rewɓe ɓen, bi maanaa Allah subhanahu wa taala no tooñi rewɓe ɓen. Wano noon Allah subhanahu wa taala kanko senndi ndondi ndin. Ko kanko senndi ndondi ndi, wonaa wacciraare ɗum goɗɗo. Ko hadisaaje seeɗaaje ni ari woni fii ndondi. Ko heddii kon fof ka Qur'aana woni. Jooni noon, ɓe inni wonde wo, si tawii hara innaama gorko on heɓay, yaani bi maana geɓal suddiiɓe ɗiɗo, haray ɗum ko tooñugol suddiiɗo on non. Kamɓe ɓe waɗi wonde ko lislaamu on tooñi suddiiɗo on. E jooni si en ndaari, en janngii taariika feƴƴunoo kon, ko intee kon al umamu saabiqa, maa ɗum yimɓe attinooɓe ɓen ade lislaamu arde, qabla al islaam. En ndaaray tawen wallahi ko lislaamu jonni suddiiɗo hakke makko on. Hay fewndo ɓe wonɓe fewndo sonkude, wonde kamɓe ko kamɓe jonni suddiiɗo hakkeeji maɓɓe ɗin, hay ɓee ɗoo ko ɓay lislaamu ari, ko lislaamu findini ɓe ɗum ɗoo, ɗen anndi sara lislaamu on dunnuno moƴƴa, ɗen anndi kala aaden donnuɗo o ñentinte. Te ndaaru fewndo ko lislaamu on lo'i ko. Te ndaari koye noon Andalos fewndo Espagne, lislaamu ñaawno toon duuɓi ko heewi. Hono karamokooɓe bus ka lislaamu ɗo hari ko toon ɓe wonno. Si ndaari wonno Tafsirul Qurtubi, ko winnduɗo tafsir no jeyaa e tafsiraaji ɓurɗe njalluɗe ɗen, firɓe ɓen Qur'aan. On ko mo toon ɗen, karamokooɓe ɗuuɗuɓe ko toon yalti. Jooni noon, ko sariya lislaam on battini e maɓɓe, e tagoore nde, ko ɗum e jamaaji ɗin, haa ɓe acci tooñugol rewɓe ɓen. Hay fii, so a janngi taarih a annday. Hari ko no suddiiɗo wonno ɓaawo lislaam, so a ndaari a yiltike seeɗa, tawa hari suddiiɗo wonaa hay waɗaaka hay fus, ade lislaam arde. So ndaari ɓe ka lislaam, ɓe lislaam on feeñi e mum ɓen, Arabu ɓen masalan, en janngi wonde ka Qur'aana, "Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Hari goɗɗo ƴetteno so heɓiino paykun ndeyun, wona e haa paykun kun jannda ko heɓata ɗum duuɓi 6 maa 8, o ƴetta mo naɓa mo ka buruure kanko tun, o jesa ngayka haa lugga, ka Sahara ton, o ira jiwun kun nder ton, o yaani o ombita kon hara ko wuuri. O immo warta ka suudu makko. Hari kon no ɓe jogono, hari si goɗɗo, masalan, si woni haa goɗɗo, so jombi suddiiɗo mettitii mo, ko honno gerdayno, so no, so ko yo seeru mo. Si woni haa edde makko on hewti timmugol, o artira mo, o seera mo kadi. Wona haa edde makko on hewta timmugol, o artira mo kadi, o seera. Ko non o wondata e makko haa o maaya. Hara o seerataa mo, o accitataa mo, goɗɗo goo jombataa mo. Yani o alaa, o wondataa e moodi makko, goɗɗo goo jombataa mo. Ko non o ilattirta mo haa ñande o maayi woo. Bal hari kamɓe ɓe ronintaa suddiiɗo, fii honɗum ɓen e suddiiɗo waataa, si ay ɓe ngari suddiiɗo waataa dartagol. Ko Allah subhanahu wa ta'ala inni, hakkee ko ɓe añunoo suddiiɗo. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa idha bushira ahaduhum bil unsa, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Si goɗɗo e maɓɓe weltindiraama suddiiɗo, a yi'ay, yani, ko ɗum yeeso makko ngon niɓɓita, hara ko moƴƴo tikkere. Allah subhanahu wa ta'ala inni hara mo suuɗa yimɓe ɓen ko ko weltindira. Ko honɗum watta ka wonki makko? "Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab." Ene hara o jogitoto oo ɗoo suddiiɗo e hoore koyeera, e hoore jaasere, ka o ƴettay oo ɗoo ira mo ka mbumbu laydi. Hari ko ni wonno alhaali maɓɓe on. Si en ndaari wano hella Inde, hari kamɓe ton, si goɗɗo jombiino, si ko rewɓe nayo maa kala ko jombi. Si woni haa gorko on maayi, haray ɓe alaa hakke wuurugol. Ñande gorko, anndi kamɓe ko ɓe sunna. Ñande gorko o sunnete, ko nden ñande ɓe huɓɓata, so ɓe sunnii gorko, ɓe huɓɓa yiite, rewɓe ɓen kañum kadi cootanoo hoore mum jergo ka nder yiite to ɓe sumida e makko. Jooni hari ko ni suddiiɗo wano, so ndaari wano ɓe wonɓe hannde wonde sonkude ɗo, hannde wonde debbo no jogii ko no duwa jonteede ko ɗo ni hurriya, e mo duwa joneede freedom, wonde mo tooñeede, mo joneede hakke maɓɓe on, hari kamɓe debbo na fuska maɓɓe, ɓe alaa wolde ko on ɓe. E wano ɓurɓe wonɓe fenɗo, ɓurɓe ɓen wonde fenɗo aaƴagol ɗum, hari ɓe joginno hay marseeji ka ɓe yeera. So ndaari taariha wuri, ko sabu ko ɓe gollinayno ko rewɓe ɓen e paɗ ɓen haa ɗuuɗi, ɓaawo ɗum ɗo woɓɓe goo révolti wonde ɓe duwa hettude hakkeeji maɓɓe ɗin, kono say ɓe inni wonde rewɓe ɓen jonni hakkeeji maɓɓe. Kono haa ni debbo hettaare hakke si wonaa ka nder Lislaam. Kono so ndaari masalan menen leydi ka men won ɗo, so yii ɗo rewɓe julɓe ɓen e rewɓe ɓe wonaa julɓe ɓen, so ndaari kon ɓe ɓuri fowtaade. O yi'ay ɗo goɗɗo no ronndii ɗo maakiti, maakiti. Walla hara maakiti makko on, so yeeyii mo fow, o yontaa dépense ɓeynguure makko nde ñallal gootal maa balɗe ɗiɗi. O ronndoo ila bimbi haa kiikiiɗe, si ko ley ndiyan hara mo seppude, ndiyan no tappude mo. Si ko naange, ila bimbi haa kiikiiɗe mo seppude, naange no tappude mo. Rewɓe julɓe ɓen ko honɗum, si on tigi jombaama ko honɗum, ko waalo ka suudu, moodi makko ya, ko moodi makko woni maccuɗo on. No Lislaamu ko fawi addugol dépense ko worɓe ɓen. Ko Lislaamu ko gorko on fawi addugol dépense. Ko moodi makko woni maccuɗo makko on. Bal hay juulugol ka julde jamaa Lislaam fawaama ɗum. Subaka heewi ko juulu, ko ɓuri moƴƴande ko juulugol e saambur makko ka nder saambu, wonaa hay ka salon. Ko faalaa o juula ɗon o waalo. Moodi makko ko kanko anndi, si jaangol no woodi, kañum yahata ka juulirde, ko waajibi e makko yahugol ka juulirde. Jooni, si en ndaari ɓee ɗoo ɗiɗo, ko hombo ɓuri teddugol? E kadi, ndaaren moƴƴa wano ɓe wonɓe e nde fewndo yo suddiiɗo hettu hakke muɗum, woɓɓe buy maɓɓe fewndo si heɓi Biro maɓɓe woni haa nawyi, kon to mi naɓata biro maɓɓe. Ɗa ɓe jogii ndokkeeli spécial ka mawɓe ɓe naɓetee toon ne'e. Si tawi mo jogii mbuuɗi kon no waɗa ko yoɓu mbuuɗi, biro makko naɓee toon, o yoɓana, yani o yoɓa toon mbuuɗi, so woni lewru ma lebbi 6, yaa yoro yoɓe nde wootere. Hara mo jogii galleeji ko anndaa ittiri muuɗum, kono o wondataa e biro makko. Ka Lislaam, ko honno Lislaam yamiri yo rewɓe jogitore, yo yummiraaɓe jogitore? Goɗɗo lanndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko hombo yimɓe ɓe fof mi ɓuri hannde moƴƴagol e muuɗum? Nelaaɗo sallallahu maaki wonde ko yumma ma. O inni hombo kadi? Ɓe maaki yumma ma. O inni hombo kadi? Ɓe maaki yumma ma. O inni hombo kadi? On sa non ɓe maaki baaba en ma. Ɓe maaki e hadiisi goo, aljanna on no e ley teppe yummiraaɓe mum ɓen. Bi maana ko ɗon heɓata aljanna. Alaa hakke, si feƴƴi hakke Allah e Nelaaɗo on, ko ɓuri mawnude e goɗɗo, ɓuri hakke biro makko. Lislaamu ka, Lislaamu kañum, suddiiɗo no won towirde no, ko non woni teddirgol. So heɓaama premier taho, ko o ɓiɗɗo goɗɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde kala heɓuɗo, mo Allah subhanahu wa ta'ala arsiki, ko ɗum woni jiwɓe ɗiɗo, o ne'i ɓe needi Lislaam. Haa ɓe hellifaa, o okkitiri ɓe, ɓe wona e heedo hakkunde makko e yiite jahannam. Idan ko on tigi danko ɓe. Jooni noon, si woni haa neeɓi seeɗa, o jombaama, wona seeɗa o, yani so heɓi ɓiɗɗo, woni yumma goɗɗo, woni banndiraawo goɗɗo, wona haa seeɗa, woni esiraawo goɗɗo, wona haa ko woni yaaya goɗɗo, o woni nenta sooko goɗɗo. Bi maana no toowiri wo, ko noon kanko woni teddirde ka Lislaam. Hannde kadi o woni patiraaɓe, hannde kadi kala ko o yaarata way ko tedduɗo. No won towirde noon e duuɓi, ko noon won teddirde. En fof eɗen anndi. E si goɗɗo yahi jooni, masalan, suddiiɗo jogiiɗo taaniraaɓe buy, taaniraaɓe makko ɓen yahi, e neema ko heɓata kon hakkunde makko e taaniraaɓe makko ɓen, ko ɗum woni mbelenduru, fijidugol e maɓɓe, wondugol e maɓɓe, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, ko honɗum e neweende on tigi jogii? Est-ce que oɗo no nandi e ɓe wonaa ɓe ƴettude naɓe ka mawɓe ne'etee ton, hara o yiyata ɓiɗɗo makko, taaniraawo makko anndaama, haccitaaka mo? Est-ce que ɗum ko gootum non? Jooni, en anndi ɗo ko honɗum Lislaam waɗi. Jooni, en jakka en anndi ko ɓe wonɓe innde wonde Lislaam jooni ta suddiiɗo on ko wonaa sama, wonaa goonga non. En yii kamɓe no ɓe jogirnoo suddiiɓe. Jooni tun ko honɗum mi faalaa wowlugol? Ko piiji goo no faalaa dogugol hakkunde men enen tentii leñol ngol, enen leñol Fulɓe ɓen, yaltina en e jikkuuji men ɗin ko anndunoɗen kon, ko ɗin mi faalaa findingol e muuɗum yo wattu hakkille majji. Wano ɗin ɗon, ko ko inte e diina Lislaamu kan ko a fiɓu ka fof makka. Hay sey hara ko huunde jowondirnde e fiqhu, sey hara karamokooɓe ɓen fof no fotti sellugol huunde, karamokooɓe Lislaam ɓen fof, si ɓe fotti yani sellugol huunde, haray fiɓugol ko wonaa nden ɗon huunde, haray on tigi fiɓi ko luutondiri e diina kanko. E ko yo on tigi jaɓu nden ɗon huunde, ko yo fiɓu nde ka ɓernde makko. Nde mo tawi Allah subhanahu wa ta'ala hara mo fiɓi nden ɗon huunde ko non nde woniri. Masalan, fewndo ko wonaa noddeede fewndo nokkeeli buy e nder Fuuta Jaloo ka men. No ko ko yowndiri e jombugol. Wonde goɗɗo o jombetaaka heɓa duuɓi 18. Ko non kadi woni yaarugol haa taw goɗɗo jombataa ɓuri rewɓe ɗiɗo. E innugol kañum kadi rewɓe ɓen e worɓe ɓen no fota ter. E ko nanndi e ɗii ɗoo piiji, ko wonaa noddeede e nder Fuutaare ndin. Ɓay mi la nannirde noppi an ɗin kadi. Wonaa wonde ko Pular kadi wonaa wowleede sakko wona mi nanta. Si ko haala goo innaa mi nanta, wonaa ɗum mi muyni, kono ko Pular mi muyni. Ko wonaa wowleede. E adoren taho masalan, kaynugol goɗɗo jombetaaka haa ɓe duuɓi 18. Eɗen anndi hay gooto suuɗanaaki ɗum. Est-ce que jiwɓe ɓen, ko non woniri awa ɓe kadi ɓe watta bonki haa ɓe heɓa duuɓi 18? Ɓay eɗen anndi lekkolji ɗin ɗi fof majji, so yi'ii, hay so ɓe yahude, a taway jinku kun fanɗi o, jinku duuɓi 6, 7, 8. So ɓe yaade, tawi ko jiw e gorum woni yaadude. Si woni haa kadi ɓe hellifaama, ko non ɓe woni yaarude. Ko kamɓe amidoyta. Bal no woodi buy e maɓɓe tawata hara o yalta e wona balɗe hara ka sukaaɓe ɓen o woni. Jooni ko fii honɗum ɓe woni littirde wonde wonaa yo jombe haa ɓe duuɓi 18, kono ɓe alaa littugol wonde awa kadi wonaa yo jokkondir e gorko haa ɓe duuɓi 18? Jooni ko honɗum ɓurdi ɗiɗo piiji ɗiɗi? Ko ɗum jogii problème, ɓuri jogaade problème. So tawii ara ka moodi makko woni heɓaa duuɓi 18, maa si ko njaatigiijo makko woni heɓaa duuɓi 18. Ɓay no heewi ko yi'ataa jiwun tusukun, fanɗukun duuɓi, ɗun to waara duuɓi hay e seeɗa. Tawa yi'aama taa ko sowiiɗo, taa ko nii o heɓiri. Jooni kono est-ce que ɗun ɗon no wowleede, no yetteede fii muuɗum? Jooni, innen ɗoo jooni goɗɗo ko duuɓi 14 o jogii. O ƴettii reedu ka mawdi makko. E omo duuɓi 14 o jogii. O ƴettii reedu ka njaatigi makko. Anndaaka hay ko hombo woni jon reedu ndu. Jooni ɓee ɗoo ɗiɗo, ko hombo ɓura tamƴinaneede problème? Oɗa walaa ko dépensa mo. Hay so mawɓe makko ɓen no hiɓe hersiri mo. Sabu makko ɓayra, ɓay no heewi, hay neeɓaare ko fotti e jiw tuso kun, tawi mo rondi mo haylinde, tawi ko sowiiɗo. No witti hay ka, takko ka o jibinta, tawa mo ɗum, mo rondi mo haylinde. Est-ce que on no, si tawino hara ko moodi makko, hara ka jombanoo ɗon, o soyinoo ɗon, est-ce que o rontono haylo? Jooni ɓee ɗoo de, si wonii jibingol, haray ko hombo ɓura tamƴinaneede problème? Ɓay eɗen anndi, si tawi hara goɗɗo o jombaama no haaniri non, hay si tawi hara ɓe moodi makko ko la'ifuujo, huunde gaynataa, kono tawa yimɓe moodi makko ɓen no ɗon. Pelle hewtaaka o jibina, ɓen ɗon ronka mo ƴettude mo loftaade, ronka kippugol mo. Si ɓen ɗon kippaali mo, kañum kadi yimɓe makko ɓen kippay mo. Jooni, ko honɗun sertini hakkunde ɗiɗo piiji ɗiɗi? Ɗo goo, ɗiɗi, ɗun no hara ka hakkille on ndarde. Ɗiɗi on kañum kadi, Lislaamu jaɓa, salaaki ɗun ɗun. Karamokooɓe ɓen hay gooto yi'ataa karamokooɓe ɓen lunndi wonde goɗɗo jombataake, maa o jombataa heɓa duuɓi 18. Hay nokku alaa ka winndi ka sariya Lislaam. Bal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko jombi Nene Aisha ka duuɓi 6, watti mo suudu ka duuɓi 9. Amma no Lislaam kañum, Lislaam so tawi hara huunde yani e goɗɗo tawa o lororay huunde nden, Lislaam kañum ndaara solution fii muuɗum. Masalan, anndi jooni si goɗɗo heɓii gastrique, e ɗen anndi o toŋante ñaamugol ñamako. Lislaam haray ɗum no fii no, kono fii on ɗon toŋanaama ñaamugol ñamako, est-ce que harmina ñaamugol ñamako? Ma goɗɗo heɓiiɗo tension ɓen taw ñaamo ñaameteeji huunde wano masalan wano lamɗan. Fii goɗɗo goo tension nanngii mo, est-ce que ɗum harmina ñaamugol lamɗan? Fii kanko o ñaamataa lamɗan. Jooni ɗoo ko dagingol ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini. Julɗo on, ko honɗum woni julɗo on? Ko julɗo on haani ko yo dagin ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon, o harmina ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini, ko yahu ka Joomi makko, o tawoya Allah subhanahu wa ta'ala hara mo dagini ɗum. Wonaa yo yahu ka Allah subhanahu wa ta'ala mo harmini ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon. Enen noon fof hiɗen anndi hay lanɗo on, so o haɗii ɗoo huunde, goɗɗo no waawa gollugol ko haɗi kon problème on ka waɗde koy. Kono si goɗɗo darike inni wonde ko lanɗo on haɗi ko wonaa goonga, ɗum ɗon haɗetaake, kanko lanɗo on ɓe ukkondiray. Si Allah subhanahu wa ta'ala daginii huunde, ɗum tippinaama ka sharia, sharia on fof, karamokooɓe ɓen fottanii dagagol huunde nden. An a harminii nden ɗon huunde, haray ko anndi kon tawata joom ma. Haray watten hakkille nden ɗon huunde, moƴƴa non. Ɗum ɗoo non wonaari wonde laamuuji ɗin toŋataa ɗum. Ko hay si ɓe toŋii, ɓay ɗen anndi sariya on, si goɗɗo wujjii ko e junngo ngon taƴe. Ɗen anndi wonaa ɗum wonaa waɗeede. Kono non, est-ce que ɗum ɗon no holli wonde hinaa ɗum wonti du'a fiɓugol? Ko ɗum haani fiɓugol. Si goɗɗo warii ko yo ware, ko ɗum on tigi haani fiɓugol. Ko ɗum woni sariya on. Kono fii du'aaɓe waɗde ɗum ɗon ɓe alaa waɗde, an julɗo on ko ɗum du'aɗaa fiɓugol. An non ko yo a fiɓu sariya Allah on. Sariyaaji Lislaamu ne senndi piiji goo ko finde tun, hara a fawaaka gollugol. Piiji goo. Piiji goo ko yo a fiɓu golla, wano julde nden, ko a fiɓu julde nden hino waɗɗii golla julde nden kadi. Zina, fiɓa zina on hino harmi woɗɗitoɗaa e zina on. Fiɓa kadi ko ñawndata zina on kon ko so on tigi, si ko mo jombaare maa mo jombaaka ko piyeede 100. Waɗee hidde e maɓɓe. Si ko jombuɗo maa jombaaɗo fiɗɗiree kaaƴe haa o maaya, ko ɗum ɗon ñawndata zina. Ko ñawndata warugol, accinta warugol e hoore leydi ndi, warɗo o, o waree. Ko ɗum woni sharia Allah on. Hay si ɗum ɗon alaa ka waɗeede, ko ɗum fiɓata an, ɓay ka maadaama ka a julɗo. So a fiɓii ko wanaa ɗum, a tawi Allah subhanahu wa ta'ala hara, haray lislaam maa on ko imma hara ka ɓaawo ko on tigi woni, sey hara ko annduɗo, ɓay si ko annduɗo ka ɓaawo ko lislaam o wonata. Si on tigi no anndi. Min nanaade bruit on waɗi, kono ça va jooni. Yeddirgol Allah ɓernde nden ino mawni ɓuri yeddirgol Allah subhanahu wa ta'ala tere nden. Mi addana on ɗo misal, masalan, Si neɗɗo wonii wonɗo yarde beere, tawi mo fiɓi wonde beere nden hino harmi, haray ko neɗɗo faasiqiijo, yaltuɗo e ɗoftaare, haray mo hulɓinani mo, hawrondiri lette ka, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala, Nelaaɗo sallam maaki wonde, kamba moolnaaɗo no ari e yarugol beere. Nelaaɗo sallam kañum kano kamɓe addi kambaaji ɗuuɗuɗi e fii yarugol beere. Kono si on tigi fiɓii wonde beere nden hino harmi, hay si mo yarde beere nden, haray ko o julɗo, o yaltaaka nder hoggol Islaam. Kono wonde o heɓoyta lette ka laahara, Allah subhanahu wa ta'ala yaafaaki mo, Allah subhanahu wa ta'ala no waawi ka letta mo ka laahara. Kono non, kala mayɗo ka nder hoggol Islaam, on tigi sakkitoode makko nden ko aljanna. Amma non, si hay so alaa yarde beere, no fiɓii wonde beere nden hino dagii, maa mo yarde beere, o fiɓi beere nden no dagii, haray on ɗon neɗɗo wanaa julɗo. Honno senndiri hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo? Neɗɗo wonɗo waɗde boneeji, bakkatuuji njani ɗin, kono mo fiɓi wonde hiɗi harmi. E neɗɗo, hay si o alaa waɗde bakkatuuji ɗin, kono non mo fiɓi wonde hiɗi dagii, maanaa o dagini ko harmi kon, ko senndiri hakkunde maɓɓe, oɗa kañum ko julɗo bonɗo, julɗo faasiqiijo, yaltuɗo e ɗoftaare, on non ko julɗo. Oɗa kanko haray ko neɗɗo keefeero yaltuɗo ka Lislaam. Ɓee ɗoo ɗiɗo si ɓe maayi, oɗa kañum fiɓuɗo on dagii ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini ko, wonaa yo o looto, wonaa yo o juulo, o suurataake ka berɗe juulirɗe. Mo jogii ɓiɓɓe ɓaawo makko, waɗirde zuriya ɓaawo makko, ɗaɓɓataako ɓe du'anoo mo. Ɓe ittantaa mo sadaka, hay ko ɓe waɗantaa mo. Ko tawi kadi Allah subhanahu wa ta'ala e hoore ɗum ɗon, ko neɗɗo luttoowo ka yiite, mo yaltaaka yiite, ɗum ko khaalidan mukhalladan fi naari, fi naari jahannam. Iyaadan billah. Amma oɗa julɗo, oɗa kañum, mo waɗde ko boni kon, kono mo fiɓi wonde ko boni kon no boni, ino harmi. On ɗon haray si o maayi, haray ko julɗo, no waɗɗi julɓe ɓen juulugol mo. Hay noon, si on ɗon neɗɗo haray ko haani kon, hara alaa yimɓe tedduɓe ɓen, ko baa ko teddude, masalan, imaamuɓe hoore ɓe, wonaa ɓe haani mo. Kono noon ko julɗo juulugo. Ɓe loota mo, ɓe juula mo, ɓe tokka ɓe juula mo. Mo jogii ɓiɓɓe kadi, ɓe du'anoo mo. Waawi mo darnan ko juulirde. Ɓe anndi yo kala baraaji kon ɗon ko yo hewto e mum. Ƴetta kolor, ɓe anndi yo kala baraaji kon ɗon ko yo hewto e mum. No gasa, si kon ko ɓiɓɓe makko ɓen du'antoo mo ɗon e ɓaawo makko, ɗin ko baraaji yehi haa hoolii boneeji ko wondi kon, hay ka leydi, hay qabru makko ɗon tigi, wonaa lettete kon, ko footo e lette makko. Maa ɗum, oo ɗoo neɗɗo hay si ko naati ka yiite jahannama, haray o heddataako ka yiite jahannama. Ñannde goo, o yaltoyay ka yiite, o naatay ka aljanna. Yaani ɗum ɗon certificat molnaangal. Jooni waɗaa ko ɓernde nde yeddiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay o yeddiri Allah ɓernde nden, o dagini ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon, maa o harmini ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon, ɗum woni alhaali makko. Ni Allah subhanahu wa ta'ala tikkanay mo, itta mo e nder yimɓe gomɗinɓe Allah, ko e nder julɓe. Ɗum, o bonnataake e julɓe ɓen, o bonnataake e yimɓe gomɗinɓe Allah. Kadi so o maayi, werte makko ko yiite, ko ɗum o luttata. Oɗa kañum ɓay tun, mo gomɗini wonde yii ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon, ko non woniri. O saltaari ɗum ɗon ka ɓernde makko. O sabu moolugol sahawuuji makko ɗin, o yani e yoga e boneeji goo. So maayidii ɗum ɗon haray, fiyaake makko ko ka Allah subhanahu wa ta'ala woni. Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi o letta mo, si mo yiɗi o yaafo. Haray, ɗiɗo piiji ko nanoddeede ko hannde. Haray faame huunde e o masalan, innugol gorko e debbo hino fota. En anndi ka Lislaam, Allah subhanahu wa ta'ala no ɓurni worɓe ɓen e hoore rewɓe. Ɓeyde mum, annabaaɓe ɓe fof maɓɓe ko worɓe. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilayhim min ahli al-qura. Allah subhanahu wa ta'ala wi men nelaari, fatti ma si wonaa worɓe, worɓe tun nelaa. Annabaaɓe fof ko worɓe. Hay fii non no woodi, wonaa ɗo hollaa wonde kala gorko no ɓuri rewɓe. Walla no woodi suddiiɓe ko gooto e suddiiɓe taa no ɓuri, no ɓuri millionji. Ay, million ko, millionji worɓe. Kono non, innaama worɓe ɓen ko feere, rewɓe ɓen ko feere, haray ko worɓe ɓen ko worɓe ɓen ko worɓe. Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi inni hakkunde maɓɓe ƴetti woni ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Ko worɓe ɓen jogii doole e hoore rewɓe. Idan, Lislaamu kañum ko honɗum ɗaɓɓi? Lislaamu ko nunɗal ɗaɓɓi. Ko ɗum Lislaam on yamiri. Amma ko yimɓe ɓe won noddude hannde, ɓe wonata ɓenne fof ko futu. Haray al musawat, ko waɗde ñiiƴe ɓe ano, ko ɗum woni ñiiƴe feeñaɗe fof ko to tek. Ɗum ɗo waawataa wonugol. Hay kamɓe wonɓe noddande ɗum ɓen, ɓe alaa golle ɗen. Hay kamɓe, ɓe alaa golle ɗen. Ɗum seedee mum. Ɓe ndaari seedee mum. Kono ɗo ni, e nder am ɓe fof, innooɓe wonde rewɓe e worɓe en fotay, ɓe ndaari fewndo ɗo, laamike ɓen e nder aduna o. Rewɓe ɓen e worɓe ɓen fof ɓe ɓuri ɗum. En taway ko worɓe ɓen. Bal hay kamɓe tun, sen ndaari laamiiɓe ɓen kadi, gouvernement, ministre ɓe ko nanndi e ɗum. Sen ndaari hakkunde rewɓe ɓen e worɓe ɓen, a taway pourcentage on taway ko worɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol e piiji ɗin ɗi fof majji. Waɗi noon kala ka ndaaruɗen hannde leydi, kala leydi hannde ka ndaaruɗen tawi ko rewɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol. Ko pourcentage o yaara, a taway kala ka yaaruɗaa haray ko rewɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol. So inni jooni piiji ɗin ɗi fof foto, aduna o waawataa moƴƴugol. En ndaari jooni hono ɓee jogiiɓe compagnieji moolanaaɗi, arooɓe masalan gollooɓe tarawo. A ndaara tawa woɓɓe no ka buruure, tawa ɓe jogii, tawa ɓurɓe ɓe wonɓe, ɓurɓe ɓen tampude, tawa ko ɓe no ɓuri jeytugol ngel. Tawa goɗɗo tawa ko junngo makko ngon tigi woni yaade o gollitira. E ley naange, so naange arii ko tappa e mo, so ndiyan arii ko e makko wonta. Tawata oo ɗon njoddi makko ndin, goɗɗo goo no jooɗii nokku goo ka ɓuuɓi, tawa no yoɓete ko 20 ɓeeɗo maa 100 ɓeeɗo yoɓete. Tawa waɗa kañum fayda yaltaaka ka wonɗo. Kono piiji ɗin ko nii ɗi yaarata. Haray ndee ɗoo huunde, ko honɗum mi faalaa e wowlugol, wolande? Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi, o addi sharia makko, sharia on timmi few. Nelaaɗo sallam maaki, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala inni, ka ko ɗon hajjatul wada o tippini Nelaaɗo sallam, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina." Hannde mi timminanii on diina mon kan, mi timminanii on neemaaji an ɗin. Mi welanaama yo Lislaam wonu diina mooɗon. Diina kan ka timmi tis. Jooni sariyaaji Lislaamu ko waɗaa ko, karamokooɓe ɓen fottani dagagol huunde nde, haray julɗo yo wakkilo wona. Sariya Lislaamu no daginani gorko yo jombu worɓe nayo. Tawi hara o nodday hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗoo noon ittaa wonde suddiiɓe ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala tagiri ɓe siinayaagal. Ittaa ɗum ɗum. Kono wata suddiiɗo o yeddu ka ɓernde makko, maa gorko o inna wonde jombu ko jombetaake si wonaa gorko, jombataa si wonaa gooto. Wata goɗɗo waɗu ka ɓernde makko, ka finde makko wonde haray o yi'a ella wonde goɗɗo jombetaake haa ɓe ɗum, bi maanaa duuɓi 18. Kadi, piiji ko yimɓe ɓen fof presque no jogii aadaaji. Aadaaji maɓɓe ko ɓe anndiraa ko, ko woowi ko, ɓe accitiri non ɓe jokki aadaaji goɗɗo goo, ɗum ɗon ko ɓaawo naɓirta ɓe. No jeyaa e ko ɓuri en tampinde, enen leyɗe Afrik ɗen, piiji ɗin fayda, piiji aadaaji ko annduɗen kon fof enen ko en jemmbooɓe ɗum. Lislaamu on ɓay ari, hay ka fen Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari yimɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam ko rewooɓe sanamu. Yimɓe ɓe anndaa diina. Yimɓe ko sanamu ɓe rewa en. Moƴƴinooɓe sanamu rewa. Kono ɓay Lislaamu on ari, wonaa piiji ɗin ko ɓe wallaynoo kon fof Lislaamu haɗunoo. Lislaamu ko haɗi ɓe ko aadaaji fewtondirɗi ɗin e diina Allah kan. Amma aadaaji ɗin fewtondiraa e diina kan, Lislaamu accino ko ɗon. Jooni non enen, so hara enen masalan, en woni ƴettooɓe aadaaji yimɓe ko, tata bal hara wonaa hay julɗo. Ko honno neɗɗo mo wonaa julɗo? Neɗɗo mo wonaa julɗo, o gomɗinaa Allah subhanahu wa ta'ala. O hoolaaki Joomiraawo makko. Allah subhanahu wa ta'ala hoolaaki Allah. O anndaa deftere Allah nde. Haa hannde o wiyaari laa ilaaha illallah. O loototaako lonngal. Haa hannde o sujjanaari Allah hay sujuudeere wootere. O harminaa ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini ko. O daginaa ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini ko. Ko honno oo ɗoo arata walla en, en jogii Qur'aan, en jogii Sunna, ko en julɓe, en jogii diina ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neldaa e mum kan, ko honno oo ɗoo arata holla en nde ko no jommbirtee? Est-ce que hakkil jaɓay? Ko honno oɗo yiɗirta wonde huunde ene kaane e karamoko, ila Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haa fewndi ɗo karamokoojo Lislaamu gooto yaaɗo ɗo no kaane, honno neɗɗo ƴakkoowo kose, ñaama jiibe, yiɗirta huunde no kaani, kaani nen ɗen ɗo ka tawte ko wonde? Est-ce que hara en jaɓi diina men kan? Est-ce que hara en woolike diina men kan? Nelaaɗo subhanahu wa ta'ala no wi'i, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimunaka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman." Wonni mi woondirii Joomi ma an Nelaaɗo Muhammad, ɓee yimɓe ɓe gomɗinta haa ɓe ñaawinoo ka maa e piiji wondi anndi ɗin hakkunde maɓɓe. Kala ko ɓe gollata ko maa ɓe ñaawinoo. Taa kadi ɓe teɓataa ka wonkiiji maɓɓe itteende, satteende, e ko wonɗaa ñaawude kon, ɓe jaɓa kadi hattirde e jaɓude. Jooni, tawi hara on tigi yi'i wonde, wi'ude wonde Lislaam on, si ellaari e piiji goo, Lislaam on ɓe inni ka fiqhu ɓe inni ad-dararu yuzal. Ad-dararu, ad-dararu yuzalu. Ella on ko itteteeɗo. Ella ari, kala ka satteende ari, ma ella ari, haa ɗum ɗen anndi no waɗi, haa e piiji goo, sariya Lislaam on no waɗi, piiji goo no waɗa haa tawa dagina hay piiji harmunooɗi. Ɓen ni, ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Piiji lorraaji goo no dagina piiji lorraaji ɗin. Ɗi dagina piiji harmuɗi. Ko ɗum waɗi si goɗɗo yahi haa tawi o maaya woni, sabu heege daganto mo haa ñaamugol jiibe. E Lislaam no waɗi ɗum ɗon. Kono non wonaa wonde ɗum wallaa wonde jiibe no dagii ñaamugol. Si innaama wonde, masalan, oo ɗoo kunji mum ɗoo, si kun jombaama fewndo oo saa'i ɗoo lorray mo, docteur ɓen tabintinii ɗum, Lislaam jahaɗay ɗum ɗon. Lislaam, kala ko lorata Lislaam on martinay. Kono non kadi haray, awa, haray kadi ko beydare kadi wonde hara oo ɗoo, o yaltaa e ko boni haa hewta ka ɓe inni ɗon. Si en inni wonde gorko e debbo fotay, fof no fota. Ko wonaa noddaneede kon hannde, hay woɓɓe no innude wonde si tawii hara suddiiɗo on, si moodi makko mettinanii mo, yo o yahu, ko ɗum woni o wullitoyoo. Parce que kan kadi mo jogii ko innetee kon freedom, kan kadi mo jogii hakke, yo yahu wullitoyoo. Jooni ɗen anndi enen fof meɗen, si tawii no hara ko noon ne'ira ɗen, e ɓurɗen fewndo yimɓe kelluɓe jogiɗen ɓen fof, si tawii no hara ko noon yumma maɓɓe e ben maɓɓe wondirnoo, sikka ɓe hewtano ka ɓe hewti. Si tawii hara ɓay kon ɗum ɓe faalaa wi'ugol ɗoo, e programme ko ɓe faalaa fokkintinde kon ka, yani kamɓe ko ɓe yaari kon, wonde gorko sonti jombi suddiiɗo hara ɓe fof maɓɓe ɓe fota. O yalta bimbi, yalta bimbi, fotton kiikiiɗe. Ta lanndo mo kon to yahi, o lantaako ma kon to yahuɗaa. Si ko woppugol conci maa ɗin tun, na lanndo mo hay fus. Sa faalaa woppanaa hoore ma, ko fof ɗon fota ter. Piiji ɗin fof hiɗon fota. Jooni non hay enen tigi ɗen anndi, enen tigi, sa faalaama ƴamangol ɗoo ɓiɗɗo maa on suddiiɗo. Est-ce que a ƴamanay mo sifa oo ɗoo? En anndi fen ɗoo ni ko woni feƴƴude kon hakkunde jommiɗiiɓe ɓen ka meɗen immorde e ko woɓɓe goo woni warde moodi muuɗum. Ɗiɗo piiji fof, Lislaam on no yamiri, no jonni mo gooto kala hakkeeji muuɗum. Wallaahi, diina men Lislaam kan, hay e fus alaa ko ka acci ko tawata hara e nder ko woni e hoore leydi ndin. Kala ko banu Aadama hatonjini, alaa ko diina kan woola. E ka wooli hakke jommindirɓe ɗiɗo, hakke sonnaajo on e gorko on. Ka wooli hakke fay ko ɗum woni hakkunde goɗɗo e mawɓe makko ɓen, hakkeeji ko duwaa kon jontude mawɓe makko ɓen, e ko mawɓe makko ɓen duwaa jontude mo kon. Hakkeeji ɓiɓɓe ɓen, Lislaamu no wooli. Hakkeeji hakkunde lamɓe ɓen e laamaaɓe ɓen fof, alaa ko Lislaamu acci, hay e fus. Kadi yewti yewtere timmunde. Kadi sariya Lislaamu on kala ka o ñaawira, e fewndo kala ka o ñaawa hara himo moƴƴa ɗon. Ko moƴƴanay ɗon li kulli zamani wa makani. Wa fi kulli ahwalin kadi. E denndaangal kala nokkuure, e kala zamaanu, e kala alhaali, sariya Lislaamu on haray no moƴƴana on ɗon alhaali. Hay nokku alaa ka goɗɗo fewndotoo, hara Lislaamu on waɗanaa on tigi yaltirgal ko honno o gerrata. Ɗum alaa. Julɗo on alaa ko o fewndotoo. Ma tagoore nden alaa ka nde fewnoto e programme, kala programme fof resti muɗum. So ndaari hella ka jawle, hella ka ko wiyetee kon économie fof, lislaamu no hooli fof resti muɗum ina ka fof, e haka haka. Hay fus alaa ko lislaamu acci. Jooni noon ko honɗum woni tigi? A tawa noon kadi ko sariya immorɗo ko Allah subhanahu wa taala. Kanko ɓurɗo annde tagoore nden fuu, tagi en e fof meɗen, ko e makko ɗum ɗo ari. Jooni noon ko honɗum accanten ɗin ɗo piiji? Wallahi, si tawi hara yimɓe ɓen no wondiri, no lislaamu wiiri noon, tawa e alaa ngurndan labaaɗan ɓuri ɗan ɗon ngurndan. Ko ƴettindirɓe ɗiɗo, ɓe wondiri no lislaamu wiiri noon. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kañum kadi jogoriiɓe no lislaamu wiiri noon. Ɓe jogorii ɓiɓɓe maɓɓe no lislaamu wiiri noon, wallahi taway ngurndan labaaɗan hewtiɗan no ngurndan ɗan alaa. Kadi ngurndan ɗan waawataa moƴƴugol si wonaa noon. Lislaamu no woni hakkunde maa e kawtal maa ngal, kono no gerata. Hakkunde maa e baaba en maa, kono no gerata. Hakkunde maa e miñiraaɓe maa ɓe, hakkunde kono ɗo mawniraaɓe e paykoy, kono no gerata. Hakkunde karamokooɓe e heddiiɓe, hakkunde imaamu, hakkunde lamɓe ɓen e laamaaɓe ɓen fof. Fof lislaamu on no woodi, jonti goɗɗo kala, bal hakkunde hay mummunteeji ɗi. Hay fii ɓe nawde lislaamu ko kañum jogii ko criminel, ko diina criminel yaaka won nder ton. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe naatayno ka juulugol, ɓe anniyo juulugol, juutingol julde nden. Ñande goo ɓe juuluno, hakkee ko ɓe raɓɓinini, sahaabaaɓe lanndii ko honɗum Nelaaɗo waɗi hannde? A raɓɓinini julde nden haa feƴƴiti. Ɓe maaki, mi nanii paykun no wulla, mi sikki wonde yumma makko ko ɓaawo an woni juulude. Ɗum ari ka sikke an. Mi anndi non ko yumma on tigi on heɓata kon satteende e paykun mun kun. Mi raɓɓinɗini sabu fii ɗon, fii accitangol yumma makko paykun makko kun. Yurmeende paykun kun. Taare hakkee ko assalamu aleykum. Fii ɓe rewde Allah, ɓe junniti paykun kun hakkee makko on ka ɓe woni juulude ɗon. Te annde ko ɓuri mawnugol e dewe ɗen fof, si feƴƴii ko fiɓetee kon ka ɓernde, ko julde nden ɓuri mawnugol. Alaa ko ɓattortee Allah, gollal ɓattortee ngal Allah hewtii julde nden. Ngal ɗon e mawnugol mum, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on imaam ka juulirde maɓɓe, e ko almi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe nani paykun no wulla, ɓe raɓɓinɗini julde nden haa sahaabaaɓe lanndii ko honɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ñande goo ɓe juulude, paykun kadi ti goɗɗo e taaniraaɓe maɓɓe ɓen ari, ƴawi e hoore maɓɓe. Ɓe juuli, ɓe sujji, ɓe neeɓini ɗon haa neeɓi, ɓe ɓanti. Ɗon kadi sahaabaaɓe lanndii ko fii honɗum waɗi. Ɓe maaki ɓay mi sujji, taaniraawo am ari ƴawi hoore am, tawi mo fijude e hoore am. Tawi mi faalaaka ɓantaade haa o waɗa ko o faalaa waɗde ko. Bi maana o gayna fijugol e hoore am few. Ko ɗum mi neeɓini julde nden. Fii wata paykun kun, ɓe ɓanto, paykun kun heɓaali ko faalaa heɓugol kon, fijindaaru makko on kanko. Ko honɗum e hakkee ɓuri ɗum ɗoo? Hay hirsugol mummunteeji ɗin, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde, ɗon tigi hirsa yo welnu laɓi kin haa wela, wonaa yo lettu mummunte on. Taw hirsu mummunte hara mummunte goo no suuɗii. Ɓe haɗi wonde ɓe sattini moƴƴa, ɓe haɗi haɗande sattinande moƴƴa non, ƴettugol jenngondirgol e mummunte hun. Waɗa ko darnugol ɗo mummunte on, bi maana, si ko lalti maa, si ko bugagol daga maa, kala ko bugetee fero e makko, fiɗa ɗum. Dara ko ɓuri feewugol junngo, ɓe haɗi ɗum hattirde haɗugol. Bal ɓe maaki wonde, suddiiɗo naatiri yiite fii mo jogitii ñaariiru, o jogii ndu. Haa ndu maayi, o accitaari ndu yahi, o ñaami ka hoore leydi, o ñamminaari ndu. Ɓe maaki goɗɗo naatiri aljanna fii mo yarni bareeru, o yehi tawi mo ɗonɗaa, o yolli ka kolorru, o yari, haa o ɗonɗi to yii bareeru no laha, hakke, yani hakke sattugol ɗonka, o yolli ka nder kolorru, o waɗi ko ɗum woni ndiyan nan ka paɗe makko, o yarni bareeru, Allah subhanahu wa ta'ala yaafori mo sabu. Idan ko honɗum lislaamu woni acci hakke jontugol e nder tagoore nde? Jooni noon ko honno on tigi yawrata kaa ɗoo diina? A tawata ko ɗon malal maa ngal mahi. Ko mi woni yiide hannde, yimɓe buy hino woola ukko e piiji goo, tawata hara ɓe anndaa hay ñaawoore ɗin ɗon piiji. Haray watten hakkille ɗum ɗoo, ko honɗum yamirten jamaa on yo on tigi wakkilo nde mo tawi Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon fof hara mo dagini. Hay sey hara woɓɓe goo haɗii ɗum ɗoo. Haɗugol laamu ngun ɗum, ɗum kamɓe fawi. Haɗugol laamuuji ɗin goɗɗum, kadi e sariya Lislaam. Masalan, si ɓe inni jooni gorko debbo fotay ka ndondi, maa ko nanndi e ɗum ɗon, ɗum ɗon ko feere kamɓe fawi. Kono non an ko duwaɗaa fiɓugol kon, haani fiɓugol. Ko waajibi ma ɗum. Ɓay ko ɗum waɗi, ka diina men ɗo enen, hay si goɗɗo forsaama, o wowli konngol keeferaaku ngun, tawi iimaan on tabiti ka ɓernde makko, haray ko juulɗo. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Hara ɓernde makko nde no tabiti e gomɗinal ngal. Taw on tigi geru haa o maaya, tawa hara kanko e Nelaaɗo sallam ɓe luutondiri. Yaa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗuno e shari'a maɓɓe on, ɓe acci ɗum, tawa ɗum alaa ka ɓernde makko kanko. E hannde Allah subhanahu wa ta'ala no kambi moola addi rentini ko mawni non luutondirgol e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala no inni, "Man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam." Kala lunndiiɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo peewal ngal ɓanngande mo, o jokki hara wonaa laawol gomɗinɓe Allah ɓen, sabilul mu'minin ɗo ko konnguɗi karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe ɓen faandaa ɗo. Si karamokooɓe ɓen fotti e huunde, a lunndike nden ɗon huunde, hara a jokki ghayra sabilil mu'minin. Haray kadi a lunndike Nelaaɗo maa on. On saa'i ko honno wonta, nuwallihi ma tawalla. Mi huccintinira mo ko o hucciti ton. O yaha ton haa o yalta ka Lislaam few. Maa o marta e diina kan few, honno o sakkitoto makko nde, wa nuslihi jahannam. Ɓe naada mo yiite jahannam. Karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓe Lislaam ɓen fof, ila Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haa fewndo ɗo, kamɓe ɓe yaari ko ɗum ko ella. An a julɗo juuloowo, inno ko a julɗo, a gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala, a yi'i ɗum ɗon ko ella. Haray ɗum ko ella e maa non. Haray ko an jogii ella on. Haray watten hakkille moƴƴa, waɗi non ko serani wonde wuurde annaka. Finde men nde watten fijirde. E karamokooɓe ɓen no inni ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ton, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi." E bi maana alyahuda ɓe jogitike karamokoo maɓɓe reweteeɓe, annasarankooɓe ɓen kañum ka jogitike rewetee maɓɓe reweteeɓe, ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. O jogitegol ɓe ɗo reweteeɓe, karamokooɓe ɓen inni ko ɗoftagol karamokooɓe maɓɓe ɓen e daggingol ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini, e harmingol ko Allah subhanahu wa ta'ala daggini, ɓe jokki ɓe hoore. Ko ɗum woni ngal dewal ngal Allah subhanahu wa ta'ala woni faandii ɗo. Wonaa wonde haray ɓe darnuɓe, ɓe juulani ɓe, maa ɓe hoorani ɓe. Karamokooɓe maɓɓe ɓen ari, rewooɓe maɓɓe ɓen, ɓe daginani ɓe piiji ka deftere maɓɓe ko Allah subhanahu wa ta'ala harmi, ɓe jokki ɓe hoore mum. Ɓe harminani ɓe kañum kadi ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini, ɓe jokki ɓe hoore mum. Allah subhanahu wa ta'ala ene ɓe wonde ko jogitike rewete. Ɓanno ɗum ɗon dagingol e harmingol ko huunde hertaniinde Allah tun. Allah tun jeyi ɗum. Hay gooto alaa ɗum. Kanko tun hertanii ɗum. Dagingol makko ngol no e harmingol makko ngol ko nokkel ɗiɗi pet ngol. Ka deftere makko, ko ɗon deftere makko ten Qur'aana on, maa ɗum ka ɗenngal Nelaaɗo makko on, sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗon woni ko Allah subhanahu wa ta'ala shar'inoowo on ko gooto fe, kanko tun woni shar'inoowo. Allah subhanahu wa ta'ala tun woni shar'inde. Shar'ingol makko ngol, ka deftere makko, maa ka ɗenngal Nelaaɗo makko, sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ko Nelaaɗo inna. En Nelaaɗo ko honɗum yottinta? Ko nelɗo mo on, neli mo kon. Ko ɗum woni ko o yottinta. Ɗe anndi konngol Nelaaɗo ɗon fof ko wahayu. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Nelaaɗo sallam o wolta sina, ɓe wolta ko welta ɓe ko wahayu immorɗo e maɓɓe. Ko Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Walaw taqawwala alayna ba'da al-aqawil, la akhadnahu bil yamin, thumma laqata'na minhu al-watin." Allah subhanahu wa ta'ala inni hara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wowluno goɗɗum goo. Hara naa ko ɓe yamiri mo kon, ɓe nanngirayno mo doole. Ɓe taƴayno ɗaɗol daande makko. Hay gooto kadi waawataano mo wallude. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni wowlude kon fof, renti muɗum ila ka fuɗɗi haa ka hatti ko yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non, yo on tigi wakkilo ko Allah subhanahu wa ta'ala on dagini kon, maa ɗum o harmini kon, hara ko Allah tun daginanta mo, ko Allah tun harminanta mo. O anta ɗum non kadi ko dagi ko harmi, ka deftere Allah e ka ɗenngal Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Shar'aaji ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam shar'ini kon. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah." Kaa ɓe no mari kafidiiɗi ko shar'inanayɓe ka diina, ɓen no waɗana ɓe shari'aaji ka diina, hara Allah subhanahu wa ta'ala dogaaki. Ko honɗum jaɓanta goɗɗo shar'inane? Addane huunde nde tawata hara a anndaano ɗum few. Tawata huunde nde alaano few ɗo, mawɓe ɓe fof hay gooto e maɓɓe anndaa. Ko fewndo ɗo ɗin ɗon piiji fikiraaji on, ɗin ideeji woni arde fewndo ɗo. Ideeji luutondirɗi e diina men kan, ko honno jaɓeten ɗum? E faamen tun huunde wootere, ko yowondiri ko innetee kon, kadi no jeyaa ko Allah subhanahu wa ta'ala teddiniri en, teddini enen ngol ɗo leñol, ko innetee kon ngal ɗo desal. En geri haa problème naati e ngal ɗo desal. Wallahi haray en naati e dennel, haray problème ji ɗin fof en naati. En acci, en geri haa en acciti aadaaji men ɗin, eno sharia l'islam o wiiri noon ka desal, e jommindirgol hakkunde, yani bi maana moƴƴindirgol hakkunde jommindirɓe ɓen ɗiɗo, Sa problème alaa hakkunde maɓɓe. Yimɓe ɗo kañum Islam wiirino. Bismillah rahman, aray, o acce hakke ara no wiirɗen ni, ɗen duwa wattugol hakkil moƴƴa, enen, ko ɗum woni haali pular, enen teddi enen ngol ɗo leñol. No jeyaa ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori en moƴƴa, ko ɗum woni oɗo diina l'islam, mo moƴƴori en moƴƴa ko ɓuri heewde e meɗen, tawi ko julɓe, tawi no jogitii diina kam. En fof meɗen kadi, ko e diina kam woni ko jibinaɗen. No jeyaa kañum kadi ko moƴƴori en moƴƴa, ta ko neema moolanaaɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no arsiki en ko ɗum woni dewle laaɓuɗe puy, ta kala jibinaaɗo fayda e jibinaaɗo e meɗen on tigi hara mo anndi mawɓe makko ɓen, mo anndi gorol makko ngol fuu. E ɗum ɗo no jogii ko ente nafoore moolanaande non, nafoore tentino hella ka mottondiral, hella ka jama, ka mooɓondiral. Si en ndaarii ɗo hannde, tawi ko honɗum waɗi buy e meɗen hannde ko ɓuri heewude kon, haray hay so on tigi alaa jawdi ɗuuɗndi kono mo jogii dépense, mo wakkili, mo ñaamude halal makko, e wonaa aaden puyɗo, o alaa e mawnugol murtaljuuji ko ɓuri heewude kon hara o jokka, ko sabu ngal ɗo desal. Waɗi non, si tawi hara on tigi no anndi mawɓe makko ɓen, imo anndi ko ɗum woni yumma makko, mo anndi baaba en makko, mo anndi banndiraaɓe makko ɓen, mo anndi yaayiraaɓe makko, e nen to soko e kaawu fof peretti mo, mo anndi, e gorol makko ngol fof himo anndi. Oɗo, si o njanɗii tun, o heɓay duuɓi seeɗa tun, goɗɗum muusa mo ka ɓernde makko. Si goɗɗo yii mawɗo no tampa, ɗum ɗo welataa mo. So yii mawɗo makko no tampa, bappa makko, ma yaaya makko, ma ko nanndi e ɗum, ɗum ɗo waɗay haa o wakkilo. Kono si tawi ndaari masala yimɓe wonaaɓe heɓireede ni tun, ni ɓen tun, fayda anndaa hay neene mum, anndaa mawɓe mum ɓen fus, a tawa o ɗo neɗɗo hay fus alaa ko o wakkilora. So a ndaari jooni a yii hoore maa ko wonɗaa wakkilaade kon, est-ce que ko fii maa an tun wonɗaa wakkilorde? Goɗɗo jooni so yahi hara ko fii makko kanko tun woni ko aanani mo. So yahi ɗo, tawi ɗo pila gooto o ñaami. Nde kadi hatonjinaama wakkilo ko ñaametee makko kanko tun. Ɗum wonaa fii wonde hara sonje mo haa feƴƴiti. Ko tawgol hara himo anndi musidal makko ngal fuu, mo anndi siɓɓe makko ɓen fuu, mo anndi gorol makko ngol fuu, ɗum ɗo waɗay haa on tigi wakkiloo, ɗum ɗo waɗay haa on tigi feewa. Kadi hay on no hay gollugol piiji goo, ko ɗum waɗi ɗen anndi ko ɓuri heewgol ka men ari, hay fewndo ko ganndal ngal alaa no ara, waajagol alaa, goɗɗo ko haa e nokku o watta piiji bonɗi ɗi. So on tigi masala yahi haa heɓi esiraaɓe, hannde kadi yimɓe ɓen, hay gooto en tamo yo accuto ɗugol ko boni. Tawa e ma o yahi haa tawa o heɓi masala woni innooɓe mo bappa, so yahi piiji ɗin ka wattee toon piiji bonɗi ɗin, goɗɗo inni mo toon bappa, noddi mo toon bappa, o nayi hannde kadi ɗum hersinanike lam. O yilto hannde kadi o feewi. Jooni noon, ko ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala no jeyaa moƴƴa ko Allah subhanahu wa ta'ala neeminiri en. Jooni noon, ko wonaa noddeede kon fewndo ɗo, ko haɓugol nde ɗo huunde hattirde e haɓugol. Tentii noon, si ɗum ɗo bonii ka fuutaari ndin ka men. O anndi piiji ɗin fof, si bonirii neɗɗo, tawi wonaa ka lasili makko boniri, mo waawi hewtaade huunde moƴƴintina. Kono so tawi hara yahaama bonnaama ka lasili makko won ɗon tigiri, tawi ko ɗon wonaa ardeede e muuɗum. Wonaa noddireede noon hannde, gorko e debbo hino fota. E piiji ko wonaa noddeede kon en fof hiɗen anndi. Si en dartaaki ɗum ɗo, haɓen ɗum ɗo, haa ɗum ɗo yalta hakkundeeji men, maa bete fiɓe wonde ɗum ɗo wonaa huunde haanunde ni, wallahi sakkitoode mum nde wona e sakkitoode bonde. Haray moƴƴanaa en few. Haray ko mi yamirta jamaa on, e ɓay ɗum ɗo ko e diina men kan jeyaa. En anndi kan no jeyaa e jaɓugol ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon, ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, maccuɗinagol mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala no jeyaa e ɗum ɗon, dagingol ko o dagini kon, harmina ko o harmini kon. Wata en jaɓu heɓugol huunde, nde tawata hara karamokooɓe ɓen fof hay gooto harminaari nden ɗon huunde, yi'aari nden ɗon ko ella, an a julɗo, yi'aa nden ɗon huunde ko ella. Hara reenɗen moƴƴa e ɗum ɗo, watten hakkille muuɗum, e watten hakkil, reenen piiji men, aadaaji men ɗi tawata ɗi lunndaaki ɗin diina Lislaam. Wata goɗɗo ardu e sari'a, ardu e aadaaji tawa wonaa julɗo, wonaa gomɗinɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonaa jaɓuɗo Lislaam, bal mo reenaaki tata hara hay huunde alaa ko inni kan, hay huunde alaa ko nani mo waɗa kanko, si wonaa ko tata hara tampinay mo, o ara, o bonnana en, enen tawɓe ɓen diina, e heɓaaɓe e diina Lislaam, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala teddiniri tawara mawɓe mum ɓen fof ko julɓe. Hay gooto e men anndaa ko hombo e Mama Soro mum naati ka Lislaam. Hay gooto e men alaa annduɗo ɗum. Si a lanndaama ɗo jooni, yaa wowlu ko honto mawɓe maa ɓen naati Lislaam, hay gooto e men annduɗo ɗum alaa. Hay gooto. Allah neemini en, en taw, en fof meɗen en taw ko en julɓe. Bal mawɓe men ɓen, ko kamɓe layyi hoore maɓɓe, haa diina kan tabitiri hella ka ɓe won ton. Hiɓe jeyaa e naatuɓe Lislaam, saakiti Lislaam e nder hirnaange Afrik. Fof no anndi ɗum ɗon. Hay yimɓe ɓe wanaa jeyaaka ɓe, bi maana hay yimɓe hara wanaa jeyaaɓe e nder Afrik, hara hiɓe anndi ɗum. Idan, haray ko nde toɓɓere mi faalaa ɗo on finningol en, si tawi hara harmingol ngol e dagingol ngol ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woodani. Wota jaɓu goɗɗo goo ukke nder ton ɗen. Ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon, dagin. Ko harmini kon, harmina. Wota harmin ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon, ma dagina ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon. No waawa noon saa'iiji goo julɗo on, piiji goo no ton, masalan, no wi'irɗen ni, suddiiɓe ɓen ko ɓe tagiraaɓe añugol siina. Kono noon wonaa yo ɗum waɗu fii añugol siina waɗugol, waɗu haa masalan, fiɓaa ka ɓernde maa wonde no harmani gorko jommbugol rewɓe nayo. Ɗum noon ko Allah subhanahu wa ta'ala tagiri ɓe ɗum. Suddiiɗo ene taaki ko aaden bonɗo, fii mo jogii ko ente ko siinaagal. Kono noon ko so o muññike, siinaaɓe ɗiɗo, si ɓe hawtii gorko gooto, ko ɓurɗo muññaade o sakkitorta moƴƴere nden. Haray ko muññal ngal woni ko ɗaɓɓaa. Kono fii ɓe jogii siinayaagal, ene taaki wonde ko aaden bonɗo no. Waɗi noon, hay rewɓe annabaaɓe ɓen daɗaano ɗum. Yo rewɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen, ɓe daɗaano e siinayaagal ngal. Kono noon, ɗum noon ko feere fiɓugol wonde ko gorko gooto pe, ko debbo gooto pe, gorko duwaa jommbugol, noon ko feere noon. So on tigi fiɓii ɗum, haray o harminii ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini kon, haray o naati e problème, o naati e mbawaaka. Haray noon, yo on tigi reeno, nde mo tawi Allah subhanahu wa ta'ala, hara o tawata Allah subhanahu wa ta'ala e ko ɗum woni fiɓugol, finde sellunde, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala en ni, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Nde ñande jawdi nafataa, ɓiɓɓe nafataa, hay fus nafataa, si wonaa arɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala e ɓernde hisunde. Ko ɗum woni ɓernde hisunde nde ñande, ko ɓernde fiɓunde ko haanaa fiɓeede kon fof. Kala ko Lislaam on addi kon fof, peretti mo on tigi fiɓa. Ɗe anndi Lislaam on wonaa jaɓirgol nokku goo, accira nokku goo. Allah subhanahu wa ta'ala no feli hay ɓen ɗo yimɓe, ɗum ko golle yimɓe ahlul kitaabi, tawooɓe hara wano Alyahuuda ɓen, ɗen anndi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala huɗi, o inni, "Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd?" On gomɗina yoga e deftere nden, acco yoga. Idan, haray watten hakkille nde ɗo huunde, haray noon, ko ɗo faalaɗen daragol, en faalano tun findingol nde ɗo toɓɓere. Haray kala ko Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri kon ka diina Lislaam, fof verti mo ɗum ko en fiɓe. Kadi anndin, haray no waɗɗii kala goɗɗo julɗo fof gomɗingol, fiɓa ka ɓernde makko, wonde ko sariya Lislaamu tun haana ñaawitireede e leydi Allah ndin. Kala ko ñaawiraa, hara wonaa sariya Lislaamu on, ko fenaande, ko meere. Kadi ittataa problème. On tigi no haani fiɓugol ɗum. Wonaa ko woɓɓe woni fiɓude ko wonde sariya Lislaamu on sellataa ñaawitirgol e o zamaanu men ɗo. Bal wurin ɓe fiɓa wonde ko Lislaamu on haɗi aduna on yaara yeeso. Julɓe ɓen haɗi aduna on yaara yeeso. So ɓe yi'i aaden diina, maa ɓe yi'i masalan ko ɗum woni sariya, ɓe inna, ɓe fiɓa wonde ko sariya Lislaamu on haɗi yimɓe ɓe yaara yeeso. So en ndaarii hannde masalan, hannde fewndo ɗo ni, seedee mum wonde oo ɗoo Lislaam ko woni e makko kon alaa hay e nokku, ndaaren wonɓe naatde Lislaam ɓen hannde. Ndaaren won buy no naatde hannde Lislaam, ndaara tawa yimɓe makko ɓen ɓe fof maɓɓe, ko kanko woni premier naatugol ka Lislaam. Maama Soro makko, ila Lislaamu ari, ila Nelaaɗo sallam o nelaa, kanko woni premier naatugol ka Lislaam. Si o naatii Lislaam, aduna Allah on fof annday wonde o naatii Lislaam. So wonii duuɓi seeɗa ka Lislaam, wano siɓɓe men wonirɓe hella Europe, e nan, e ɗen ka leyɗe Porto ɓen, haray hiɓe anndi kamɓe. Si o wonii seeɗa, won duuɓi seeɗa ni wonta ka Lislaam, hannde kadi o wonay ngaari Lislaam, no gasa maayu, o maayataa si wonaa o accee guluuji naataaɓe ka Lislaam. Tawa noon oɗo wonaa julɗo few. Tawa no gasa naatugol makko Lislaam o heɓi duuɓi 30, maa haa yeeso ton. Kono ko o gollata kon tawa julɓe hara guluuji heɓaaɓe ka Lislaam o gollataa ɗum. Enen non ko ka lislaamu heɓaɗen. Tawi hara fiɓugol bete ko lislaamu o yamiri kon, hay ɗum ɗon kadi e waawataa, haray ko honɗum wonɗen gollande diina men kan enen? Peesindiren hakkunde men enen e ɓee ɗoo. Enen ko mawɓe men min piirani, layyi wonkiiji maɓɓe ɗin haa diina kan darii, haa diina kan ka tabiti, hella ka men ngaaɗen. Haa tawde ndaaren masala wonde o wona ɓay colonisation naatii ka meɗen, travaux forcés, ko jasanoo kon ilande ma, Konaakiri haa Kankan, Konaakiri haa Labe fow ko e mawɓe men ɓen jasunoo. Kono ɓe yaltuno, ɓe accaari keefeero hay gooto e nder ka meɗen, e nder Fuuta Jaloo. Kon ko ɓe gollinaa fof ferette muuɗum. Ɓe reeniri en non e diina kan haa fewndi ka fewnden ɗoo enen. Ta enen ko enen bonnata diina kan. Oɗa kanko, mawɓe makko men ɓe fof maɓɓe, ko fof maɓɓe, fof ko heeferɓe. Ko kanko woni premier naatugol ka diina l'islam. Tata hara on ɗon gooto, gooto makko pet no ɓuri guluuje meɗen enen. Haray ko honɗum enen wonɗen gollande ɗi? Haray enen ko honɗum o, est-ce que hara enen en artii mawɓe men ɓen? Ɓay eɗen anndi fen ɗo buy, ɗen anndi noddooɓe bus fen ɗo, hara ko noddooɓe international fen ɗo. Hara na julɓe ɗum few, ko naatuɓe l'islam. Kono ko jeelo Allah subhanahu wa ta'ala no fewnirde ɓe fewndo ɗo. Ko piijeli ɓe no waɗande diina l'islam ka. Est-ce que ɓe hersiri diina l'islam? Kamɓe kam woni ɗo ni. Ɗen anndi hari buy no woodunoo sukaaɓe goo hari ɓe hersere diina l'islam on ko. Ɓay o fewndo si ɓen no naati l'islam, hara ko anndanooɓe tata kamɓe ɓe hersirta ɗum few, ko ɗum waɗi sukaaɓe ɓen hannde buy, tawa on tigi hersirta diina l'islam ko. Haray, mi faala en tun, watten hakkille ɗee ɗoo toɓɓere moƴƴa, wata en wonu tawɓe hara mawɓe men ɓen woni sabu l'islam on arugol ka meɗen, e hella ka men ga fow. Ɓe jeyaa, ɓe jogii ko wonte kon junngo juutungo, hella e wallugol diina lislaamu kan. Enen aren haa fewndo ɗoo, taa ko enen haɓata ɗi aadaaji men ɗi anndunoɗen, haɓata piiji anndaaɗi ka diina lislaam. Haray so en feƴƴii kon to ɓiɓɓe men ɓen enen wonata. Kono ɓe waɗoyta. Ɗen anndi le hari, mawɓe men ɓen hari yimɓe yaltaano. Fewndo non ka yimɓe woni yaltugol ɗoo. Haray watten hakkil moƴƴa. Piiji ɗin ka diina lislaam ko anndaaɗi ɗi wata ukkito nder ton. Si goɗɗo goo haɓii ɗum, hono laamuuji maa ko nanndi e ɗum, ɓen ɗon ko ɗum woni piirande. Amma an julɗo, an wonu anndu ko non place maaɗa. Idan, gorko e debbo fotataa few. Kadi si goɗɗo woolii ɗum, haray hay seedeeji ɗin no woodi, hara ko hakkillaaji ɗin no woodi, holli wonde gorko e debbo fotataa. Allah subhanahu wa ta'ala no okki, hay fii sey hara no woodi rewɓe goo ɓurɓe worɓe goo, ko ɗum no woni wolirde non. Kono non, Lislaam on no addiri non, ɗen ndaari hay ka seedeyaagal ko rewɓe ɓen, ko Allah subhanahu wa ta'ala fonnaare gorko e debbo, jaɓen ɗum. Ina tooñugol rewɓe ɓen. Si Lislaam on ardi ko a jaɓirno Allah subhanahu wa ta'ala ardiri non. Ko Allah subhanahu wa ta'ala inni kon honno, "Wa yusallimu tasliman", jaɓa hattirde e jaɓugol hara Allah ndaari ko ɗum waɗi. E goɗɗo, karamokooɓe ɓen fof no fotti. Hay paykun kun hellifaaka no waawi jombude. Ko waawi e jombeede. Kono noon si tawi hara programme goo si waɗi to lorray mo, Lislaamu kadi jaɓataa ɗum ɗon. Kono noon wata harmin ɗum, watta ha harmina ko Allah subhanahu wa ta'ala dagini ma, dagini ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini, honno harmini kon. E sina ɗum, e kadi hakkeeji ɗin hino waɗa. Gooto kala jaɓa hakkeeji ko Lislaamu wallini kon hakkunde ƴettindirɓe ɓen. O jaɓa ko Lislaamu wallini, o rewira Allah subhanahu wa ta'ala jaɓugol ɗum. Hakkeeji ko Allah subhanahu wa ta'ala farli kon e hoore ma, ya jonnutu sonnaajo ma on. Ɓattora Allah subhanahu wa ta'ala jonnitugol mo ɗum. An suddi ɗon kañum kadi ko hakkeeji ko Allah subhanahu wa ta'ala farli kon e ma, jonnitugol moodi ma. Ɓattora Allah subhanahu wa ta'ala ɗum, waɗira ɗum dewal. Wonaa wonde ko aada tun. Waɗira ɗum wonde ko ɓattorɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Suddiiɗo, ɗen anndi si feƴƴii hakkeeji Allahu ɗin e Nelaaɗo, ko ɓuri mawnude e makko ko hakkeeji moodi makko. Hannde no solano maaki wonde hara ɓe yamirayno goɗɗo sujjan goɗɗo, ɓe yamirayno suddiiɗo sujjan moodi makko. Kadi si en ndaarii wonde piiji ɗin ko anndaa kon, jarrabuyeeji ɗin ko anndaa kon, hay ko rewɓe ɓurɓe ɓen ɗoftaade, e ko ɗum woni moodi mum, ko ɓen ɓurta heɓude ɓiɓɓe yeɗɗuɓe. Haray noon ko ɗon wonɗen e daragol, haray e ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo nafir en ko nanɗen kon, haray kadi ko moƴƴingol on tigi woni ko anniyi kala mo tawi hara mo ɗo tuusi e yewtere muɗum, hara lan tori on tigi yaafo lan. Haray wonaa ɗum mi faalaa, kono so a yi'ii tun problème no fokkitani yimɓe maa ɓen, haray ɗa haani finndingol nden ɗon non problème, haray lan tori jamaa on fuu, dartoɗen ndee ɗoo huunde. Huunde nde saakitaaki hakkunde meɗen, Haray lan inna, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Allah subhanahu wa ta'ala moɓinir en fof meɗen ko aljanna. Yo townu en, o towna en ɓeynguureeji men ɗin. Waɗen kadi townugol, ko ɗum woni jama tagoore nden. Haray lan jarna kañum kadi ɓe yimɓe kippanɓe oɗo programme. Haray o ngal ɗo dental, dental fii kisal, haray ɓe jogii nafoore moolanaande, ɓe nafde julɓe ɓen ko nafoore tiiɗunde. Ɓe sincan ɓen oɗo ngal ɗo dental, en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu barke e maɓɓe, waɗanɓe ɗum ɗo ka mannanke maɓɓe moƴƴo, yo o barkinan ɓe zurriya maɓɓe on, o kora en fof meɗen moƴƴere aduna e laahara. Haray kala mo tawata hara yewtere nden no tuusi, wallahi wonaa tuusi ko goɗɗo ɗum ko faani ɓen. Haray ko anndintingol tun, haray ɗen tori on tigi yaafuyee. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Cheikh Abdourahmane. Barakallahu fikum, jazakumullahu khayran. Haray o weltanaama fota, on jarnaama e batte nde ɗo tinnaare e wakkilaare e ko waɗanɗon en ɗo. Yo Allah yoɓu on ko moƴƴi, o waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin. Haray tigi tigi on o weltanaama fota. Naam, min anndaa so tawi ɗon happu mon on no taaginani on, waawon en jaabanaade lande seeɗa. Haray inchallahu so tawi waktu on no permeti, haray min wattoye ɗo ɗen micro e juuɗe Hajji en, ɓe uttana jama on lande ɗen inchallahu. Adi ɗum ɗon haray ɗen anndintina inchallahu ko yowondiri e programme ji meɗen ɗin. Haray no woowiri noon, haray numéro ji woowuɗi ɗin inchallah. E fii programme ji meɗen ɗin ko laawol kisal, haray jama on fof kadi jarnaama, weltanaama. Yo Allah yoɓu jama on joddi jentagol ngol, waɗa joddi muɗum ɗin aljanna. O waɗana en yimɓe ɓe tawata Allah no manti fii muɗum. O wii si ɓe nanii konnguɗi ɗin, ɓe ƴetta ɓe gollitira ko ɓuri kon e moƴƴude. E ɓe haɗitoo kadi e boneeji ɗin kadi, haray ɗo weltanaa fota. Hiɗon jarna onon karamokooɓe fof, inchallah. Naam, haray lande ɗen no waawa addeede. Lande ɗen ɗo haray ko watten, si tawi hara on tigi faamaari, masalan, kala ko humpa e nder mawdu ko mi yewti kon, hara jama o lando ɗum. Amma wano lande sharia ɗe, ɓay Allah waɗi docteur en no yewtude nder gaaɗen, haray menen ganndal amen ngal ko hatti, ko si men faalaama yewtugol mawdu, men ɗaɓɓita ka defte, kono ɗum karamokooɓe yewti, men ara men yottina yere ɗum non, kono jaabagol lande sifa ɗe lande, haray ɗum ɗon men alaa on ɗon martaba. Amma noon ko yowndiri e mawdu men ɗo, ko on tigi faamaare, masalan, ko mi yewti nder ton ɗen, ma piiji ɗum ɗo, haray jamaanu o no jonnita yewtere nde, hara ɓe lando ɗum ɗon. Na noon, lande ɗe tatara ko docteur en jaabanto, ɓay Allah waɗi ɓe yewta hay nanen, mi jentike ɓe yewta ko ɗum woni yewtereeji labaaɗi. Haray ko ɗum ɗon mi faalaa findingol taw. Mi wonaa kala ko lanndaa mi jaaboto. Haray menen ganndal ngal ina fii no ɗuuɗirma haa to e ɗuman ni. Naam. Ino takko ɗo haray min halfinay ɓe ɗo ɗen uttangol en lande ɗen. Tawat noon haray min naa ko ordinateur mi connecti. Haray hiɗen anndintina jama on waɗgol *61, haray en nanii ko karamokooɓe ɓen holli kon. Haray lanndule ɗen ko ɗe yowondir e mawdu mo ɓe waɗi on, kala ko on tigi faamaare e mawdu on, haray no waawi lannditaade. Si tawii ko ɗum jon juma on jaɓi, haray e juma yontere hannde, haray ɗe wondi kadi e ceernooɓe meɗen mawɓe. Hiɗen anndi haray lewru ndun sakkitore jumaare lewru kala, haray ɗe wondi e Docteur Mouhamadou Wuri e Bari, ma ceernooɓe meɗen goo gaa ɗen ko waawa en jaabanagol lande, haray ɗe weltanii jama on. Haray ɗe waawi waɗde *61, ɗum woni hoodere 61. E ɗum woni haray, inchallah, mi watti micro nge sookeeje e hajje, inchallah. Naam, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mode, Oustaz en weltanaama kamɓe kadi. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, waɗana ɓe ɗum ɗo ko mandaka e maɓɓe, ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Haray min weltike fota, haray min tori jama on no Oustaz en maakiri ni, kala ko yowiti e ɗee ɗo lande, faalaaɗo landaade, haray yo waɗu *61, ko ɗum woni étoile 61. Inchallahu, mi udditana ɗo ɓe waɗuɓe ɗo. Naam, assalamu aleykum, ɓe maaketeeɓe Alhaji Yaquba. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajjay. Jam tuma, alhamdulillah. Kere ko salmingol Oustaz en noon, weltano on fof, jarna on, kadi na landal mi waawaali suufude mawdu on fof. Naam. Kono nde tawnoo haray on tigi no weltori programme ji wonaaɗi waɗeede ɗo ɗin. Naam. E na so tuma ɓe woni heɓude tan naatude ga, kono haray ko jarnugol on, weltano wondaaɓe ga ɓen fof, wonɓe heɗaade e wonaaɓe gollideede. Haray on fof ɗum weltana, min toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan on to mandake moɗon moƴƴe. Ñande tawata gooto kala e meɗen waawana ɗum. Yo Allah o hawtu e reena en, e waɗa barke e meɗen, haray on fof jarnaama, hiɗon weltanaa ko ɗum haray ɓe ɗen kadi ɓe wontaɓe hakkille ɓe jarna. Haray ko Elhadj Seeku Jallo wontiran ɗon ɗon, Gabon naati weltanagol on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Moodi noon kadi o weltanaama, haray yo Allah waɗan en fof meɗen, yo Allah hokku baraaji ɗi onon kadi, haray mi weltike fota. Mi salminii ɓeynguure nden fof kam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Naam, ɗo men heɓitande hicciiɓe ɓen ɗon kadi ɓe naatirɓe ɓe Ba Umar. Assalamu aleykum. Ɓe Ba Umar. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz en no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min ko jooni mi waawi naatude, ko train on retardi lan. Jooni haray mi lanndal lan ngal, naa ko mawluudu mon, ko lan tan ino waaway ngal jaabaade. Naam, lanndal lan ngal ko fii histoire feƴƴi ɗum hakkunde am min e Biran. Ko mi wonnoo paykun, tawi ɓe foccayno lan moƴƴa non. Jooni non, tawi foccannde nden no tiiɗi. Mi torii non Allah, Allah subhanahu. Naam. Tawi non ko paykun ni, lawa ende tuma no setta witta. Jooni ɓay mi torike ɗum ɗon, Allah subhanahu wa taala jaabini. Woni ɗon seeɗa tun ɓe nawni ɓe feƴƴini. Jooni non, ɗum non arte am, parce que ñande ko mi tori nan ɓe nani ɓe ni wo si maayi a annday. Jooni non wonde non ɗum arte am non quoi, ko ɓe inni ɗon a annday. Mi waɗa non du'a ñande mi juuli o, mi waɗna ɓe du'a. Haray kon no yiɗon sabu nden ñaawoore ɗon, si mi alaa bakkaat ko Allah. On haray ko on ɗuɗɗi, min jokkino ko on ɗuɗɗi waɗangol ɓe du'a moƴƴa, ko on waɗande ɓe ko waɗangol ɓe du'a moƴƴa non. A ɓayari, on ɓay ko hannde ɓe, min, Nela sama maaki wonde si goɗɗo ko paykun haray karamol no ɓamtanaama. Jooni non no waawa hara wonaa du'a mo on jaabi hara, ko hawrondirɗen e lajal maɓɓe ngal, hara naa ko toɗɗon Allah kon jaabi. Naam. A waɗi anndi hay mawɗo tigi hay si waɗiima ka sariya l'islam. Mawɗo tigi hay si waɗi goɗɗo ka sariya l'islam, makko wattaake yedde. Jooni noon, si hara on tigi waɗi, ko noon hakkaade ɓe bakkaatu warɗo hoore. Kono noon ko annaɗo waretaake si mo wari ɓiɗɗo makko. No gasa hara, wonaa du'a mon on jaabi e maɓɓe, hara hawrondirɗen e lajal maɓɓe ngal. Haray no heddii ko ɗigal tan ɓe ɓaawande ɓe feƴƴini, waɗangol ɓe toranagol ɓe Allah moƴƴa, e waɗangol ɓe masala wano ko ɗum woni sadaka jaariya, wano jasangol ɓe kulurhu, anni yo baraaji ɗin hewti ɓe, reɓi fena darnugol juulirde, anni yo ko juulaaɗo wo e baraaji ɗin hewti ɓe, wano ɗin ɗon piiji non, e jonagol ɓe moƴƴonogol, kono yam, ɓe maana toranooɓe Allah moƴƴa. Haray ko ɗum non han ɗon waɗde, e ko mi faami on. Kono non, haray ko on du'ano ɓe moƴƴa, onon ko tigi. Ko hara wonaa du'a mo o woni ko. Waɗi noon, ko hakke maɓɓe on ɓuri moƴƴude e dow mooɗon. E kamɓe Sikki ligne on ɗuman naati na? Haray ko waɗangol ɓe du'a, e waɗana ɓe sayara, ɗaɓɓana ɓe wano, masala wano sadaka jaariya. Saya ɗo jogii moyen, jasana ɓe wano kolorru, anni yo ɗon baraaji ɗin hewtuɓe. Ma darna ɓe juulirde, anni yo baraaji ɗin hewtuɓe. Ko nanndi e ɗum noon, toranooɓe Allah moƴƴa. No waawa hara wonaa ko duwi ɗon e maɓɓe ko jaabi, hara ko hawrondiri e lajal maɓɓe ngal. E kadi, fewndo on, so hari kon pay ko Nela sallallahu maaki wonde pay ko no ɓantana karambol. Ɓe jeeya ɓantana ɓen kan o hara windantaake bone, pay ko haa ko hellife. Haray ɗo ko ɗum, haray ko ɗiggiranɓe ɗo, moƴƴagol e maɓɓe ɓaawo ko ɓe faati ɗo, waɗugol piiji moƴƴi hewtayɗi ɓe ɗin, haray ko ɗum woni ko du'a ɗo waɗde ɗo hannde kadi. Hara wonaa du'a woni ko jaabi e maɓɓe, haray ko hawrande ko ila janna. Salamu aleykum. Naam. Wa aleykum salam. Ligne on usaade, ini ligne on usaade alaa laaɓude moƴƴa menen ga ɗo nani. Mi anndaa sen hattata ɗo hannde, parce que alaa laaɓude ka jaabagol ɗo moƴƴa. Naam, eɗen yeppi jooni ɓaa jonnde nden juuti e réseau moƴƴa, est-ce que en hattata ɗo hannde? Naam, ɗen waawi hattude ɗo, parce que laaɓaa moƴƴa. Ko sakkiti. Inchallah, ɓaa haray jumaare o ɗo, no tagara ko docteur on nder ka. Gasi. Jooni, Oustaz, eɗon nande men? Miɗo nande, miɗo nande. Ah, ok. Haray min ni en hattu ɗo, parce que réseau on ɗuman na, kara on yangiki kadi moƴƴa. Haray miɗo men yaafini moƴƴa hannde réseau on. Ah, c'est vrai. Haray Oustaz Abdallah ɗon waawi ɗowanaade ɓe ɗon. Haray ɓe waɗa ɓe *61, haray ɓe men turi, yo yaafo. Habboɗen haa yontere hannde, parce que ligne on hannde o laaɓa moƴƴa. On anndi kene haray Afrique ligne on kene ukkondira, haray noon wayri seeɗa, kono hannde ligne on laaɓaali, kono inchallahu haray yontere hannde kadi ɓe ara seehuɓe men goo kadi hino ga. Eɓe jaɓanaaka ɓen ɗo fof jaaboyte on, inchallah. Naam. Naam, Oustaz Abdallah. Inchallah, haray, musidɓe julɓe tedduɓe, haray on fof weltanaama, on jarnaama, on du'anaama. Haray no neene men Hajja Fatmata Ñippi maakiri ɗo ni, inchallah, haray jon juma on jaɓi. Haray e juma yontere hannde kadi haray ɗe wonde e ceernooɓe men goɗon ga, haray jama on no yaafina e muɗum moƴƴa moƴƴa. E Oustaz Abdourahmane, haray hiɗo weltana fota, miɗen weltani on, miɗen jarni on, miɗen du'ani on e batte tinnaare nden e wakkilaare nden. Haray hiɗen anndintina, inchallah, ko wonno hannde kadi ɗo ko technique, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Mouhamadou Aliou Bari e Cheikh Alpha Oumar Diallo, e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo. Haray ko wonanno en ko jonnde ko Oustaz Abdourahmane wontiran ɓen senngo Libéria, haray no annditirɗen noon, haray ɓee ɗo ko Zérékoroni ko ɓe fuɗɗori, e ɓe iwri ɗon ɓe seeni Sierra Leone, ɓe iwri ɗon ɓe seeni Jamia Islamia, ɓe waɗoyi toon ɗon université maɓɓe on, ɓe arti kadi haray toon ɗo hiɓe Libéria, heɓe janndude toon. Haray hiɗen weltaniiɓe fota fota, Oustaz, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi, waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin. Yo Allahu lanɗo on arsuku on e gollutugol e ganndal ngal e naral ngal nafa e julɓe ɓen fof. Yo Allahu lanɗo okkor men menen kadi nafa mooɗon on. Haray jama on ɓe heɗitaade ɓen fof kadi no jarna heen o weltana. Haray meɗen tori on du'a ko gunndooji mooɗon, inchallahu. Meɗen wiyana on jam Allah e kisal makko on e mooɗon. So tawi jon juma on jaɓi, haray en e juma yontere hannde kadi, inchallah. Inchallah. Awa, jooni haray. Naamu, salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no nanirɗon noon, no Oustaz Abdallah ƴewtiri noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama. Yo Allah subhanahu wa taala weltano en fof, e naada en fof ka aljanna, ko acci wonɗon accitude tanji mon ɗin, aron ka radio Laawol Kisal ɗo jentoɗon. Haray mi torike Allah subhanahu wa taala yo Allah nafir en, e waɗa ɗum ɗo sabu naadugol en en fof aljanna. Amiina ya rabbi. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray en yontere hannde, so tawi jon yontere hannde jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.